Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina wa habibina wa qa'idina wa qurrati a'yunina Muhammada sallallahu alayhi wa sallam. Adda al-amanata wa ballagha ar-risalata wa nasaha al-ummata wa tarakana ala al-mahajjati al-bayda layluha ka nahariha la yazighu anha illa halik. Haray musidɓe julɓe, ɓaawo en yettude Allahu subhanahu wa ta'ala, juulen e Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, haray ɗen weltani jama seeniiɓe o séminaire ɓen fow, weltani kadi dental Al Muhsinun e laawol kisal. Sabu waawugol organisugol sifa ɗe, ɗi jondeeji ɗo, no jeya e tawfiqun min Allah. Kawral ka Allah subhanahu wa ta'ala. Na doole men tun. Piiji buy, goɗɗo no anniyo, hara ronka laataade. Haray no weltina e moƴƴa hiigol ɗe geece, sukaaɓe ɓe tawata, hara hiɓe fi ray'anati umrihim, hara ka leere ka fow faalaaɓe ɗon, ko ɗon kamɓe kadi ɓe ƴetti fii maɓɓe ɓe jonni Allah subhanahu wa ta'ala. Haray ɗum ɗo no weltini, no weltina kala julɗo hiigol sifa ɗi jondeeji ɗo. Sabu sukaaɓe ɓen no mari rôle njano e piiji ɗin fow, surtout ka diina kadi. Si en hiltike, en ɗaɓɓiti siira Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, en taway Nulaaɗo hari gere ɗe ɓe sakkiti halfinde ɗen. Ko hombo ɓe halfinno? Seydina Usama ibn Zayd. Hari ko suka. Piiji buy, si en ndaari ngurndan Nulaaɗo ɗan, en taway sukaaɓe ɓen hari Nulaaɗo no jonni ɓe place maɓɓe on. Sabu ko kamɓe woni futur men on. Hara jama on fof jarnaama, iwruɓe Bruxelles, iwruɓe Liège, iwruɓe Courtrai, iwruɓe enen Verviers, e iwruɓe e ce'e Belgique ɗen fof fii nootagol ɗe balɗe tati ɗe wonɗen e waɗude ɗo séminaire. Tawata kadi jama on fof hari ko e golle woɓɓe iwi, woɓɓe ka jondeeji iwi, woɓɓe ka lekkolji iwi, ɓe acciti golle maɓɓe ɗen fof, ɓe ari ɓe nooti ndu noddaandu lislaamu ɗo. Noddaandu ko jannguɗen kon naane, "Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah." Alaa noddaandu ka aduna ɗo, marndu nafa hewti noddaandu lislaam. Haray en yewtay ɗo yewtere ko yowondiri fii jentagol musique, e fii musique, e ñaawoore musique, e ko honɗum musique battinta e neɗɗo si mo jentaade. Ko atti kon ɗo en naatu e ndee ɗo yewtere, hiɗen du'a fellutude kala ko moƴƴi. Ko wi'etee kala ko moƴƴi, ko ko Allah wi'i no moƴƴi, moƴƴi. Naa ko haalduɗen fottude no moƴƴi. Ko luwaaji jelu waɗa, piiji moƴƴirtaako, ko piiji lorraɗi ma. Ko moƴƴi, ko ko Allah inni no moƴƴi. Ko boni, ko ko Allah inni no boni. Si fof hawtiti, inni huunde ɗo nde moƴƴi, tawi Allah no inni nde hinde boni, anndu hinde bonan ma. Bonugol ngol noon no waawi ma wonde hara no bonan ma ka aduna ɗo, ɗo a hewto e laahara. No jeyaa e piiji hannde ɗi neɗɗo woɓɓe hiɗi jentagol musique. En jentoto jooni ko honno ɗum battinirta e bani Adama o. Ko ɗum waɗi suɓanɗen e titre yewtere men nden no wi'e Al Ghina wa Atharuhu Salbi ala al Insan. Musique e batteeji mum e ko battinta battanɗe bonɗe kon e bani Adama o. Bani Adama o si mo jentaade musique, an a sikkay haray ɗa waɗde hay fus ala juude ma, haray no juude ma. En jantoto kadi nooneeji musique, haray noon si mi jantike ɗo nooneeji musique, hina fii haray mi jantoto. Kono o yii goɗɗo si noddanay diina, ko beyon nu, annda piiji ɗin fof. Nde ɗa yewta fii musique, hara heɗa anndi ko musique on ko nooneeji jelu, ko honɗum cassette on ɓura vendeur, yeeyeede ɗin piiji ɗon fof. Parce que fii ya wowlu fii huunde ko bee tawata hara ɗa ƴelliti fii mayre. Ko ɗum waɗi haray ko ko wiyetee musique fewndo tan Nulaaɗo, fewndo Nulaaɗo wuuruno sallallahu alaihi wa sallam. E musiqueaji ɗin ɗo hannde, hari on tuma hadisaaji ɗin ari inni jantagol musique no boni. Fewndo non on tuma hari himayɓe ɓen, hari ɓe barminta goɗɗo, ɓe wolata ko halki, ɓe wolata ɗuma. Jooni non, jantoɗen nde jantotooɓe musique ɓen, no woodi musique si ɗa nana ko ɓe wolata ko, a tawi ko haalaaji fof saagiiji ni tun ɓe woni e hoccitaade, ɓe wola. Kono hara ɗum no walano ma ka ɓernde. Allah ko no daali, "Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub." Ko jantagol innde Allah, jokkugol diina fowtinta ɓernde. Na musique. Ko ɗum waɗi l'islam on o ari o sincani en kala ko nafata en aduna e lahara. Siki kala ko ɗum Nulaaɗo maaki, "La darara wala dirar." Kala ko lorrata alaa ka diina men. A yiyata sariya mo Allah wallini, tata sa yurnitike nder ton, a taway mo jogani en lorra. On ala. A yurnotako kadi ka nder diina men, tawa sariya on no newnan ma ya lorru goɗɗo. Ko ɗum woni la darara wala dirar. Sike lorra alaa ka diina men, lorrugol kadi alaa ka diina men. Diina men kan, ko ka sinci kon fop, parce que ko taguɗo piiji ɗin on fuu sinci ka. Kanko jeyi. Kanko moƴƴinan ma honno wuurirta. Jooni non o, nde maloore nde wonɗen e ɗaɓɓude, maloore nden ka diina makko woni. Parce que kanko jeyi, kanko sinci, kanko tagu ma. Mo anndi ko ɗum fotinte. E haray ko fii musique e nooneeji musique wonɗen e jantaade fii muɗum. Aranun ɗum ka raɓɓinɗingol, la shakka, be harmugol muɗum. Ɗo hinaa fii harmugol ma dagingol wonɗen e ɗaɓɓitude. Jantagol musique, himugol musique, soodugol cassette musique, ma ɗum téléchargegol makko, ɗo mi faala pointude, parce que ko ɗum ɗo heewi. Téléchargegol musiqueaji ɗi no harmi. Wonde ko enen valorisata ɓe chanteur ɓe, ma chanteuse ɓe. Parce que si ɓe udditi goɗɗo himiɗo, mi yehi mi télécharge, an kadi an a télécharge, ɗum a télécharge, médiaji ɗin inna on ɗum. O ɗo ɓay mo yaltini musique, telle personne télécharge mo, onon on valorise. No woniri noon, sa tindini ko moƴƴi, a heɓay baraji, ko noon kadi woni man sanna sunnatan sayyi'a. Musique on hina jantagol ngol tun harmi de. Hay sa walli goɗɗo o télécharge, ma a tindinimo, yaw e site tel, ɗuma, album makko on hino ɗon, si o tawi woni a wallitike mo ɗum ɗon fof, hiɗa mari bakkaatu. Haray noon hiɗa anndi, wolay ɓe fii musique ɓen, ɓe innay musique rap no woodi, reggae, raga, jazz. Ɓe yewtay ɗum ɗon fof. Et puis kadi woɓɓe même hakke ko tawata ɓiɓɓe julɓe goo naati e nder mum, hay si ɓe nani ɗuma rythme on tun, ɓe yettoma si tawi woni ko musique raga, ka ko reggae, ka ko jazz. Hiɓe anndi, hiɓe senndindiri instrument ji ɗin fof si waɗi hito. Ko honno on ɗon musique ɗuma wiyete. Kono Ceerno, si goɗɗo feƴƴini ngurdam mum e ɗaɓɓitugol chanteur ɓe ko wi'i, wallahi, surtout wano musiqueaji anglais ɗin, siɗa nana anglais, a nani ɗi musique, parce que musiqueaji ɓurteɗi jenteɗe ɗin fof fayde ko anglais ɗi woni. Sa nani ko ɓe woni e wowlude, kan haala ɗon traduisama, a faami ko ɓe woni haalde ko. Ko wallahi a taway on tigi no jufinde hoore mum. Woɓɓe même no woodi ko yennooje, yennooje. Eɗe anndi Tupac ay ko nande ɓen ɗon, ko kawno ɓe haalata ka nder musiqueaji maɓɓe. Jooni noon Allah no daalani en ka nder Alqur'aana wondema yimɓe makko ɓen, hulayɓe Allah ɓen ko homɓe? Si ko wiyetee kon, "Walladina hum ani lahwi mu'ridun." Mu'ridun, kala ko wiyetee meere, ɓe ɓattaaki. Musique ko honɗum jeyaa? Ko e meere. La yusmin wala yughni min ju'. Ittata heege walla. A jantotaako ɗo musique ko ɓurno hulɓinaade fof, wallahi. Min wonde mi joɗto miijito, c'est que a yiyay ɗo goɗɗo no yaltina album. O yeeya mo haa nana ɓe inna, o yeeyi tel album. Hara ɗa jippina, ɗa woola fii makko, ɗa jento. Kono est-ce que o ittanima geɓal yeru kun o heɓi kun? So o heɓi ɗon, piide misal, 1 million de dollars, o innay vraiment kaari, kaari no jeeya e hiɗuɓe lan ɓen. Yo mi ittanimo geɓal ɗon fii ko o jantoto lan kon souvent. On so ari ka leydi ka wonɗa ɗon, a inni ɗa faala hiido e makko. A yiida e makko? A yiidata e makko. On haaju mum ala e ma. Ko ɗum waɗi sariya on no sincani en laawi ɗi jokketen. Ko ɗin laawi on tigi jokkata. Ko ya hiɗu ko Allah hiɗi kon, aña ko Allah añi kon, wano hadis on yeetori en. Imaanu goɗɗo timmi wo, yo, si o hiɗi ko Allah hiɗi kon, o O añi ko Allah añi ko. Allah non hiɗa musique. Parce que musique no naatiri ko wiyetee laɓu. Woɓɓe kadi on yewtay to ɓe nawnu, addani nassan sarihan, addana bindol laaɓungol, pos innungol musique no harmi. Kono neten ene, a faamaali Alqur'aana on. Alqur'aana on piiji buy yewtata détail. Alqur'aana on ko principe ji wallini, sariyaaji njani wallini. Fii honɗum? Sabu nde Alqur'aanaare Allah ko daali wondema ko kayre timminiraa defte ɗen fow. Ko ɗum waɗi nde arata nde détailla. Ko détailla ka nder Alqur'aana wo seeɗa ko non. Ko fii pénalité ji ɗin, c'est que ko winnetee ko hudud. Bi maana mo wujji ko honɗum waɗetee, mo waɗi zina ko honɗum waɗetee, ko ɗin piiji ɗon détailla. Golle justice on, ɗum ɗon no détailla seeɗa. Kono ko heddi kon détailla. Ko bindol liɓetee, tata piiji buy no naatori e nder muɗum. Fii honɗum non? Ko Alqur'aana on yewtirta non, parce que deftere, si tawi deftere wo deftere jippoytaako e hoore évolution no waɗude, hannde kadi no hattonjini e bindol yaajungol, hara piiji buy naatayno nder ton. Ko ɗum waɗi buy aynaaɓe cigarette no harmi, ɓe na addani nassan bindol laaɓungol wondema cigarette no harmi. Wallahi, Allah ko daali, "Wala taqtulu anfusakum." Taw waru hoore mo. Cigarette sa fimi ko ɗum docteur ɓe ɓe inata. Hitaande be hitaande, ɓe yaltinay ka journal, ɓe inna yimɓe tel e nder aduna lan fof maayi ko cigarette woni sabu mum. Islam on ko inni, "Wala tulqu aydiyakum ila tahluka." Tan waɗu hoore mon ka halkotono. Musique kañum kadi konto a natori. Ka Allah daali ɗon wondema ko wi'etee meere kon, ta on ɓatto few. Musique no natori meere. Parce que a rewata ɗon, a jantotaako musique ha winndaniɗa baraji. A jantotaako musique ha tawata ɗum ɓeydata iman. Allah kadi no daalani e aayeeje buy wondema hino jeyaa e aayeeje harminɗe musique ɗen, "Wa minan nasi man yashtari lahwa alhadith liyudilla an sabilillah." No e yimɓe, o yi Allah, Alqur'aana tooñata. Alqur'aana alaa nunɗal wongal kan ɗo hewti Alqur'aana o. Ndaari Alqur'aana o, hay goy bonɓe ɓen, bonɓe ɓen en, bonɓe ɓen, ayɓe l'islam ɓen tigi, yeru moƴƴere hun kun ɓe waɗata kun, sariya on wowlay fii makkun. Sariya on wowlay fii moƴƴere hun, yeru kun ɓe waɗata kun, sariya on wowla inna kono ɓe laɓɓina, ko ɗum haɗi mi ɗetta. Kono wowlay fii makkun. Ka nunɗal. Ko Allah inni no e yimɓe goo ƴettayɓe jawle mum ɗen, sooda piiji fii ko majjinira, fii ko dartoro diina Allah kan. Jooni non musique hino jeyaa e ko wiyetee israf. Allah ko daali, "Inna Allaha la yuhibbul musrifin." Allah hiɗa fantinoowo, parce que a dépensi mbuuɗi ɗi tawata har haanaano. Musique kañum kadi en jantoto ɗo jooni ko honɗum battinta, Ceerno ɓeyni ko honɗum battinta e nder ɓernde. Ibnul Qayyim inni ka deftere makko, o wi'i piiji ɗiɗi mooɓondirta e nder ɓernde neɗɗo. Jentagol musique e Alqur'aana. Ɗin sonji ɗon ɗiɗi, ɗi mooɓondirta e nder ɓernde ngo. Sa jentike, siɗa jentaade musique tun, Alqur'aana jaɓata hoɗude e nder ɓernde ɗon. Parce que musique on ko sheytan, Alqur'aana on ko daalol Allah subhanahu wa ta'ala, ɗin ɗon tummondirta, parce que nanda yaada. O ɗa ko raɗaaɗo few. Allah hiɗaama. Haray Allahu subhanahu wa ta'ala non jantani en ɗo, "Wa yattakhidhuha huzwa, ulaika lahum adhabun muhin." Ɓe jentotooɓe musikaaji, sabu oo ɗoo aya, si yehi ka tafsir, ɓuri sahaabaaɓe njowo. Ɓay hewti o aya ɗo, "Wa minan nasi man yashtari," wondema honɗum, alhadith, hino woodi ƴettayɓe mbuuɗi mum ɗin dépensa fii yewtere meerere. Ibnu Mas'ud no jeyaa, Seydina Ibnu Mas'ud inni wondema o aya ɗo ko fii musique jippani. Jaka mi anndi innugol wondema fii musique wowlaaka, ko an woni faamaali Alqur'aana on. Parce que sahaabaaɓe ɓuri njowo no inni o aya mo mi janngi ɗo ko fii musique woni ñaawoore makko. Jaka mi anndi musique o harmiraali qiyasan. Ko harminiri ko nassan, ko binndol. Ko woni Alqur'aana on nden no yewta, Alqur'aana on yewtata yimɓe joluɓe haqqille. Alqur'aana nden no yewta ko yimɓe marɓe haqqillaaji moƴƴa non Alqur'aana yewtata. Ɗum waɗi Alqur'aana on yewta e piiji buy, inna afala taqilun. On alaa haqqille, parce que Alqur'aana on kañum nde no yewta ko marɓe haqqillaaji ɓen yewtata. Piiji buy détaillata. Enen ɗo fof piiji buy hen no woodi, si mi misi tun, ono on faamay. Alqur'ana on kañum kadi a ko ɗon hari misay piiji ɗi. Mi anndi harmugol musique on. Harmugol musique on. Ɗum ɗon yeddondiraaka e mo few. Enen en yewtay ɗo noon jooni, woɓɓe innay no ceernooɓe goo no newni musique ɗuma. Ceerno. Ɓen wowluɓe ɗin konnguli. Wallahi, si ɓe artiraama ɗo hannde, ɓe yii alhaali ɓe goo, ko ɓe rollitoto juuɗe. E ngol konngol ngol ɓe ɗumanni o. Parce que fewndo on tuma ɓen wowluɓe e ɗin konnguli, hari on tuma ko jeliyaagal. Seke ko daragol wowla, ɗuma goɗɗo no tappaɗa honɗum, tambir woturu. Kono ndaare instrument ji, no tappiraɗa, no yeƴoroɗa, no ɓantiraɗa koyngal seytaane, no towna ɗum ɗa, no liɓira ɗum ɗa, no yariraɗa biiniri, no ɗumanno. Sahawa, ɓen ceernooɓe wowluɓe ɗum, sa ƴetti konnguli ɓen ɗin, haray a tooñiiɓe. Wallahi, haray a tooñiiɓe. Parce que ɓen fewndo ɓe wonno ɗum, hari on tuma sonnaaɓe haray ko to woni, worɓe ɓen hino ɗa beere alaa toon, ɗum alaa toon. Ɓe inni noon haray en ɗuma, haray ɗum le hay ɗin konnguli ɗon ɗi muliino. Sina si waɗi jondeeji men ɗo, enen en yewtata fii ɗum ɗo. Musique on no harmi bi ijma'an. Hannde, ijma'an. Hay si tawi woni ijma'u waɗano ɓaawo ɗo fii musique on, kono fewndo ɗo ni ko woni ko ijma. Parce que feeñani, jama on kon ɗum woni e batte musique. Jooni noon ko honɗum ɓuri yurmude? Galleeji men buy sa naati, a taway yimɓe no inna wondema meɗen janngude. Menen men ɗumannike, kono haa ɗo ni ɓe conserve, hiɓe mari album ji maɓɓe ɗin ka nder cuuɗi maɓɓe. Tuubu buye on laaɓaali. Si tuubu buye laaɓi, cassette ji ɗin e CD ji musical ɗin, ɗi mema yaasi. Kono a tuubi, cassette ji ɗin henno ka nder suudu ma. Sono kala a sooday produit fittaaɗi, si nduggu waɗi e muɗum, a tuubaali. Haray noon hiɗen anndi salonji men ɗin. Yo Allah subhanahu wa ta'ala neemin en laawol l'islam ngol. Salonji buy a naatay, taha joomum no wakkili, moƴƴano, o fonta Alqur'aana o jannga. Kono haani cassette ji ɗin e CD ji ɗin, haani hiɗi ɗon. Si woni haa nduggu waɗi, himo soodi lincum, o fittay ɗi. Anndi haa ɗo ni fii majje no ka nder ɓernde ma. Woɓɓe no waɗi ɗon non, e valise on. Woɓɓe kañum kadi ko honɗum ɓe jantotaako musique. Kono si musique yalti tun, o ina, mi annditi dans les années 60. Dans les années 60, o yaltinno album, ni e ni. Haa ni hiɗa teddini. Sa tuubi, hay fii mum ka wowla, haray ay moto e nde jonde ɗo. Ko ɗum Allah daali, "Ya ayyuha alladina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuhan." Tuubu buye no ɗuuɗi, kono ko laaɓuɗo on ɗaɓɓa. Laaɓuɗo on ko hombo? Ñande beere nden harmuno. Woɓɓe tawi no maɓɓinde ka hunduko. Ɓe nani aya on no jange, "Innamal khamru wal maysiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibu." Ko ɗon ɓe bolcinde, ɓe tuttide. Ko ɗum woni tuubu buye laaɓuɗo. Kono mi tuubi, mi jantotaako musique. Kono ka fii musique wolete wolan teddini. Kasetiji ɗin hilan mari ɗi. Kala ka fii on tigi wowla min nay min kadi way on yaltino album fewndo men wonno e jeune. Wola ɗin ɗon piiji, ɗum ɗon fof no harmi. Goɗɗo si woni o tuubi, kala ko harmi ko yo terto. Haray musiɓɓe julɓe, ko fii musique ɗo wonɗen e jentude, ɗo mi addi aya gooto, ina ayeje buy mi addi fii jantagol harmugol ngol. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam kadi no mari ɓe yewti en fii ko wiyetee musique, harmugol musique. Nulaaɗo maaki, ñande goo aroyay. Ndaaren dey hadiis o. Ñande goo aroyay. Nulaaɗo no holle, Allah no holla ɓe ko wirni. Ɓe maaki ñande goo aroyay e nder mofte an ɗen. Ndaare kadi ɓe inaali e mofte goo de, e mofte an ɗen, yimɓe daginay ɓe zina, dagina beere, ɓe dagina musique. Ko mi woni e wolirano ka pular, ko fii no faamire. Nulaaɗo maaki ñande goo aroyay e mofte maɓɓe ɗen, yimɓe daginayɓe beere, yimɓe daginayɓe zina, e yimɓe daginayɓe jentagol musique. Wallahi. Cuuɗi goo no woodi, kala suudu ka musique jentete. Kala suudu ka julɓe jeydata. Surtout jooma ɓeynguure. Anngal pottalji buy no ka nder cuuɗi. Sabu mum ko jentagol musique. Parce que si ɗa jenta waɗde musique ka nder suudu ma, ɗum no utto. Seytaneeji ɗin haray ɗi heɓi on. Kadi mooɓo. Jooni non an e sonna ma, ma ɗum ɓiɗɗo ma on, tawi musique no jenteede nder ton. Hannde kadi woni cuuɗi seytaane. Ka seytaane woni wo ɗon moƴƴata. Ko ɗum waɗi wallahi, ka nder cuuɗi men, jooma ɓeynguureeji, wonde konngol ngol yonaa yo sonku sonkinay. Miijoɗaa ko ɗum sonkini. Ko sifa ɗi piiji nawnaaje wonɗe nder ton. Parce que ɗuma virus no nder ton. Seytanuuji ɗi no mooɓi nder ton. So hii hay hadisaaji ɗin inni en wondema si ɗon waalaade, kala ka ñaamete udditi koyen ombu mo. Masalan, si mi defii maafe mi gayni, naa mi uddutu maafe on, mi yaha mi waaloyo. Naa mi uddutu ñiiri ndin, mi yaha mi waaloyo. Koy mi ombu fow, parce que fewnu, parce que seytanuuji ɗin naatay, si ɗi heɓaali kadi ñaama, ɗi yaltay. Ɗon non ko sa defi tun ko ya ombu. Itti e sikke kan sa waɗi suudu ma ndun discothèque, ma waɗi night club, ma waɗi ɗuma, ɗum no una, tun no una, no una, seytaneeji ɗin hino ara tun heɗi noddindira ɗi naata. Hannde kadi ay nayi goɗɗo on, on jaaraama, ɗum wonta nambara. Miijoɗaa nawnaare nden konto woni e ewde. Ara ko seytanuuji arɗi hoɗi ɗon ɗin. Wonde kadi jannga haa ronka naatata, jannga haa ronka inna an honno mi ronku. Hara ko wonɗa e jentaade musique ko woni e sabimbinde. Imaamu Shafi'i, o yawno ka cernoojo makko on wi'eteeɗo Wakiya. Imaamu Shafi'i non Allah no okkunoo mo on non, Allah ko wi'etee on azzaka, haqqille. Marno mémoire, maalitotooɗo. Hakke ko won, ko fewndo Imaamu Maliki, jannaynoo mo Muwatta'u Maliki, deftere Imaamu Maliki nden, hari si ɓe jannude mo Imaamu Shafi'i suuɗay ngol ɗerol ɗo fii yo mémorise. Si naa ɗum fow naatay ka hoore fof, hakke ko mari haqqille. Nde mo jannga ngol ɗerol ɗo, o suuɗay ngol ala ɗerol fii wota piiji ɗin ukkondir, hara o waawaali hikkindirgol piiji ɗin ka nder hoore makko. Tellement que ko jogi noon zaka. Aroyi e moment, e saayi, o jannga ko wowno hunjagol heña, neeɓita. O yehi o wulliti ka ceerno makko on. O inni, "Mi so'ii changement, mi so'ii goɗɗum e am." Ceerno jon inni, ko ɗum o inni, "Jooni mi janngay haa si mun jom." Ndaaren ɗo wasiyee mo ceernoojo on jonni Imaamu Shafi'i on. Enen kadi si en gollitirii mo, e yi'en. Gimol ngol in, "Shakawtu ila Waki'in su'a hifzi, fa arshadani bi tarkil ma'asi." Imaamu Waki' inni, ko aranun ɗum yaw hasiba hoore ma. Tertoɗaa bakkatuuji, bakkatu haɗay goɗɗo yo naato ka hoore. Lannitoro gimol ngol inni, "Li anna al ilma nurun", gandal ko annoora, ko lumière. "Wa nurullahi la yu'ta lil asi." Annoora Allah on jonnetaake yeddoowo Allah subhanahu wa ta'ala. Goɗɗo no waawi en noon inɗe ɗo jooni, musicien ɓe no woodi buy, himuɓe hikmaaji. Hikma. Masalan, se a se ƴetti ɗo ka Bob Marley. Ɗo mi piyay tun woni misal. O yewti yewtereeji buy, tata ko yewtereeji philosophie. Tata sa yurnitike, piiji buy o haali en tant que politicien, ɗi yalta. Si ɗa faala nafitorde ɗi, livre hoy no woodi. Al hikmatu dallatul mu'min. Si tawi woni ɗa humpa ko honɗum wi'a, livre no woodi mo soodata jannga. Si tawi woni ɗa humpa ko honɗum woni nder to, hara na ya jento musique o. Si tawi woni be ɗa humpa, est-ce que ko yewtata kon wano janngayɓe fii ɗi science ji? Kono alaa moƴƴere nde goɗɗo ɗaɓɓata e ko wi'etee e neɗɗo keefeero si wonaa honɗum ka Alqur'aana. Alqur'aana on no détaillani en piiji ɗin fof. En jantike ɗo, Allah subhanahu wa ta'ala kadi daali, "Walladhina la yashhaduna zura." Ka Ibadur Rahman, "Walladhina la yashhaduna zura." Ɓen ɓe seeditotaako fenaande. Si en yehi ka tafsir o aya ɗo kañum kadi, sahaabaaɓe dolle inni ko faandaa kadi azur, mufassirina en kadi ari inni ko faandaa ɗo azur, ko fenaande e jentagol musique. Yani azur ka haala arabu, Wonde azur no ara mana fenaande. Wonde kadi azur hino ara bi mana al-ghina. Jentagol musique. Nde ken anndi ɗo, ɗo e feƴƴi yeeso, harmugol musique no harmiri bil kitabi wa sunna. Sunna on e ɗuman fof no harmini ko wiyetee musique. Ko ɗum waɗi mawɓe men ɓaawo ɗo, ɓen hari sa yehi toragol. Calculé ɗo hannde si goɗɗo e fokkiti ɗo joni toragol e famille jokkuɗo diina. Ɓaawo ɗo, tawi ɗa ɓurni casque wi, ɗa waɗi musique ha hatti. Ɓe hokketeno jiwo? Ɓe hokkata non. Ko joni i jama on waɗi ɗin piihoy ɗon naata sukoy. Ɓaawo ɗo hari, sa yehi toragol sonnaajo, ko ɓe landoto ene, o no fiima, o no yara, mo yaha e hirde ñama kala. Ɓay hari ko ɗum ɗon fewndi, mo yaha e hirde ñama kala. Si ɗa yaha no e hirde ñama kala, gooto okkatano ma ɓiɗɗo muɗum. Kono hannde en feƴƴino on étape. Joni étape on jaman ko haaju ngo woni ko goɗɗum. Ko ɗum waɗi si yahama ko buɓɓondirgol tun sonja, tun sonja, tun sonja, tun sonja tun. Kono ɓaawo ɗo hari mawɓe men ɓen humpiti ko ko wonno en ɗumani. Hari kala mo ɓe humpiti no yaha hirde ñama kala, on ɗon haray hannde kadi o alaa teddungal ka société. Kono hannde ko ɓen valorisa. Si ɓe hollima ɗo ɓe chanteur ɓe honno ɓe fottirta Hollywood, honno ɓe sottirta ɗum ɗo. Chanteur ɓe goo no woodi hakke ko tawata haray. Si ɓe faalama arde hima piide misal Bruxelles ɗo, ko cargo addata on no. Instrument ji maɓɓe ɗin cargo, charge ha heewa. Ara ɗon honno yoɓa kadi mbuuɗi. Yoɓa mbuuɗi a naata. Woɓɓe no woodi piide misal a ñande goo hari nan dara ɗuma journal. Fewndo Nelson Mandela wuuri Afrique du Sud. Ɓay o laamike ñande ɓe jonnaynomo laamu ngun. Buy yawno nden ñande. No jeyaa e yawɗo ka mottondiral Michael Jackson. Kono anonsaaka o aray. Médiaji ɗi wowlaali few o aray. Yimɓe naati ka salle haa heewi. Fuɗɗa non présentation ji ɗi, tun Michael Jackson yaltiti. Woɓɓe faɗɗa, woɓɓe yani ɗon faɗɗa weltaare. Way wasi ko aljanna ɓe naati, ɓay ɓe yiimo, ɓe faɗɗa. Mo kala, ko ɗum waɗi Nulaaɗo maaki e hadisa selluɗo non. Mo kala immindinte ko hiɗi. Mo kala immindinte ko hiɗi. Woɓɓe no woodi, Allah, Alqur'an lan kollini si aayeeje ɗen, "Wa idha tutla alayhim ayatu zadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun." Woɓɓe ko si nani Alqur'an, masha Allah, taqsha'irru juludul ladina. Woɓɓe kadi no woodi tension maɓɓe on jippike o, ABC wo si ɓe wonno, si ɓe jontike musique. Woɓɓe no woodi nde no ɗaano, ko musique ɓe waɗata, ɓe nano musique ji goo no woodi sa waɗi ɗi a ɗaanto tranquillement. Ko ɗum fowtinta ɓe. Woɓɓe non no woodi ɓe jentoto Alqur'ana haa ɓe ɗaano. Ambulance wallahi fuɗɗi adude yimɓe. Yimɓe no yanira ni. Hiɗo wo Michael Jackson no yana. Parce que on ɗum, ka haqqille maɓɓe kamɓe, anda maɓɓe on timmi, parce que ɓe yiimo, hitere, hitere. Hitere, hitere. Kono Michael Jackson, ndaaren ngurdam makko ɗan, hari honno wuuriri. O yaata kan faala. Lekkele kan haalaaka. Sonja. Finalement, sen ndaari no maayiri non, woɓɓe no inni ko sonja on woni ɗuma. Parce que wata en sikku ɓe wonaaɓe e yaltineede ka médiaji ɗo, haray ɓe wuuri. Haray ɓe wuuri. Piide misal, ñande goo kadi hari nan ndaara journal, ɓe holli goɗɗo ɗon, ɓornantooɗo Armani, sonnaajo ɓornantooɗo Armani on, Giorgio Armani. Modon. Ko on sonnaajo kala mo ɓe, kala linsere nde ɓe ño'i. Heyre, ko on sonnaajo ɗon ɓornoto waɗa modon. Ñande goo non, ɓe inviti mo sur MTV. Annduɓe ɗuma chaîne ɓe, MTV. Ɓe lanndi mo, ɓe waɗi mo interview. O explique ni jama ngurdam makko ɗan. Tawi jaka, ko honɗum won nder ton? Ko so ari ka présentation, médiaji jokka mo, yimɓe no tira photo ɗum, a sikka, "Oh, kay ko star, kari wuuri." Kono Ceerno, si o yeetike ma honno o wuuriri, a taway an mo alaa goɗɗum on, mo médiaji ɗi jokka na foti. Tawi jaka, wallahi, ko pomje ɗiɗi o ñaamata par jour, pomje ɗiɗi. himo goɗɗo no iwtiri ɓaawo makko, na yo ñaamu haa o semba, hara si Armani yaltini mode, so ɓornike hara mode on yalta moƴƴa. Pomje ɗiɗi par jour, ko yo maintenu mannequin makko yaagal ngal. Na yo ƴettu poids, na yo ɗumanne, tawi jaka médecin jo makko on no windani mo kiloji ɗi o duwa heɓude, na yo feƴƴuno. Ha, wuuri e lette. Pastef on, parce que ɓe yiyeten fof no filmé ɗo no ɗuma, hiɓe signi contrat ji e nder 10 ans. Menen men ɓornanto ma, e nder ɗum ɗo men ɓornanto. Jooni noon si ɓe jonnima ni mbuuɗi, ya sooda village labaɗi, waɗa de belles vacances, waɗa piiji ɗin fof, waɗa piiji ɗin fof, mbuuɗi ɗi lanna. Kono contrat on a yiiɓa e hoore makko. Jama on hara so yaltinama, jama on no welto, woɓɓe no faɗɗe, woɓɓe no ɓanno sikka kaari no wuuri. Hara wallahi ko hakkunde lette e lette. Calculé yo goɗɗo wuuru. Tata ko pomje ɗiɗi, tata yimɓe no iwtiri ɓaawo makko, nda yo poids makko ɓeydo few. Ɗum ɗo le, ko o ɗo wowli. Ɓe wowlaali ɓen no heewi. Ko ɗum waɗi neɗɗo on ko ya dogan ko nafete aduna e lahara. Ko ɗum waɗi sariya men o inni alaa du'aawu ɓurɗo moƴƴude ɓuringol "Rabbana atina fi dunya hasanatan". Heɓugol aduna ko moƴƴi ko peeji buy. Haray jooni non, Alqur'aana men on, jannguɓe ɓe ndaari tawi ɓe innayɓe min si mi jentike musique hito ngon ɓurtinay lan. Ya akhi, Alqur'aana on hino waali ko daalol Allahu subhanahu wa ta'ala. Jooni non wallitagol, sariya men on araali harmini tun jantagol musique. Ari harmini jantagol musique, téléchargugol mo, soodugol cassette on, wowlugol innde himuɗo on si wonaa hara a ɓanginay woni ñaawoore e hoore makko. Wano sifa no mi woni e haalirde ɗo ni. Kono mantugol mo, parce que sa publie mo, sa wowli mo fii makko, haray jama on, haray no on tigi no anndeede. Yoɓugol kadi fii yawgol ndaaroya mo. Ɗiɗo piiji ɗo fof no harmi ka sariya meɗen. Hannde noon jama on no ukki e ɗum ɗo moƴƴano, surtout noon enen sukaaɓe. Jantagol musique on. Goɗɗo si o jentoto musique, kono Ibnul Qayyim wiiri noon. Alqur'aana waawata naatude ka ɓernde makko. Ɓernde nden yooray. Ɓernde goɗɗo ka yoori wo, Nulaaɗo maaki, goɗɗo si o waɗi ko boni, ɓernde makko nden waadere ɓaleere toɓɓoto ɗon. Si o tuubaali nde yaaja. So o tuubaali nde yaaja. Si o tuubaali nde yaaja, haa ɓernde nden fof ɓawla. Allah, Nulaaɗo maaki ko ɗon Allah daali, "Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun." Piiji ɗi ɓe faggitotoo ɗum. Wonki kin, wonki kin, wonki ki hiɗa ko nafata ki. Inna nafsa la ammaratun bissu. Wonki ko yamiraki ko boni. Jooni non sa watti jentagol musique ha hande kadi on musique ɗum waɗay réflexion e maɗa. Hande kadi haray sa jentaki, a wona à l'aise. No woodi non buy dallinortooɓe on, "Inna Allaha ghafurur rahim." Ko wowla o ɓe ina Allah tigi ɗi mo yaafoto. Allah sa bonni o yaafoto ma ko goonga. Kono est-ce que welante fii accutugol ko boni kon? Ko ɗon question o woni. C'est qu'il faut senndindiren yaafaneede accutugol ko boni kon. Sa waɗi ko boni, Allah no yaafo ma, ko goonga. Kono est-ce que ñande faalaɗa accutugol ko boni kon no welante? Si a wotini ɗo wonki ko boni, ko décision molanaɗo kadi irtete e kon ko boni ɗon. Kon ko boni ɗon, sa wotini wonki ko boni, kar hanki umannorto ɗon. Jooni noon si en ndaari piide misal. Ɗo ko misal tum woni e tappude. Ɗe mari, se ɗetti ɗo, musicien ɓe buy, surtout rewɓe ɓen. Woɓɓe suuɗoto 2 ans, 3 ans, 4 ans. Hara ala yaltinde album. Ala yaltinde ay fuy. Ñande goo tun hiyamo ka journal, ɓe landomo ko ɗum o ɗuman, o inanno hari hilan faala wondude e ɓe ɓeynguure an nden. Parce que hari mi sonjike. Ɗum mi hii nande wootere, na laabi ɗiɗi, na laabi tati. Star ɓe mi faalaka jantagol e innde maɓɓe, musicien ɓe. Ɓe yaltinte han gasi anno. Ɓe na hari lan suuɗi 2 ans, 3 ans, 4 ans, parce que hari mi sonjike hila faala wondude e ɓeynguure an nden no jooni. Parce que hannde hiɓe eggine ɗo, naɓe New York, janngo hiɓe Washington, faɓɓi janngo hiɓe innay, hiɓe Taiwan, Hong Kong, hiɓe jindine partout. Lette, ta an ko ko wonɗa e jindude ɗon fof, malayka kañum kadi no windude piiji bonɗi wonɗa waɗde. Piiji bonɗi. Ko ɗum Allah daali, "Inna nahnu nuhyil mawta wa naktubu ma qaddamu," e honɗum? "Wa atharahum." A wi ɗon, o yi on athar. Buyno yani ɗo. Allah inni, "Men winday neɗɗo on ko o won, ko o ardino golle bonɗe kon. Men winda kadi batteji ɗi o acci ɗin." Batteji ɗi o acci ɗin kon non. Calculiɗo mi janto ɗo musique on, mi télécharge mo ka profil an. Mi télécharge mo ka profil an, hara natuɗo ka profil an wo, e yayon no. E yayon no musique. Si mo ɗon ha ñande Allah lanni. Kala natuɗo jenti on ɗon ɗon, ɗa windanede bakkaatu. Ko ɗum Allah da. Woɓɓe no ka qabruji mum, moƴƴereji no hewta ɗum. Woɓɓe kadi no ka qabruji mum, bonereji no hewta ɗum. Ko ɗum waɗi, sa naati kañum kadi a télécharge, Allah ko ɗum a daali, piiji ɗin fof seeditoyto yawmal qiyamati. Sa jentike, nowru ndu seeditoyto wondema hari ko honɗum? Hari ko musique tun a jettotoɗa. Musique. Ko nawnaare noon muncaynde. Wallahi, so nani ko inte kon amradul fattak. Nawnaaje muncayɗe tawhid, ko wiyete on ko jentagol musique. Hara fusuq on kan, fusuq yaltugol e dewa, konnguli ɗi ɓe wolta ɗin, siɗa nana haala ko ɓoni e wolde kon, ko wallahi a taway no jeya e hoynugol hoore mum jentagol ɗi musiqueaji. Jentagol o musique. Woɓɓe noon e dagilayde no inna noon ko culture. Hara hiɗe duwa wurnutude culture ɓen on, sike ñama kala e tambiru ndun, e laalaɗe ɗen, e kono kalare. Ko inneten ceerno. Allah subhanahu wa ta'ala tagu ndi leydi, o waɗani ndi catalogue. Catalogue mayri on, sa wuuray ɗo, ko sariya makko on. Enen ɗo fof sen soodoyi ɗuma appareil. Ko ɗum ɗaɓɓiteten. Ko catalogue on, konto woni catalogue o mi ɗaɓɓitira, kono mi manipulirta ɗuma on. Awa anna on kadi Allah ɓayti gayni tagude anna on. O immini annabaaɓe e defte. Ɗum ɗo woni catalogue fii no wuurirta. O waɗi woni ɗum ɗo mi hiɗi, ɗum ɗo mi yiɗa. Enen ɗo fof sen ƴetti oto ɗo, en naati ka autoroute. Panooje no waɗa. Ɗo selirtaake. Ɗo ko ni dogirte. Ɗo ko zone 50. Ɗo ko zone 20. Ɗo ko zone, laawi ɗin fof ko non. En respectay ɗi ka. Voilà. Awa sariya Allah on kadi ko non. Ko panooje. Panooje goo hino woodi. Masalan, "Was-sabiquna as-sabiqun." Ɗon ko honɗum? Laawol yawgol ka Allah kañum vitesse on happaaka. Ko ya vide compteur on. Ko laawol yawgol ka Allah tun woni on ɗum. Vitesse on happaaka. Ko ya yaaɓu fote hiɗa waawi. Ko ya yaaɓu. "Was-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun." Ko ya yaaɓu haa hatta. Kono sa janngi ka Alqur'ana, ko panooje woni ɗon. A janngay aaya, o ina jentagol musique no harmi. Memetaake. Ɗo on ko zone interdit. Ɗo naataake. Yahoya seeɗa, fotta e panowal goo. Ngal ina zina no harmi, battetaake. Yahoya e zone goo, ɓen lawnu riba on no harmi. Panooje buy hino ton. Panooje goo newnane ya waɗu, panooje goo newnanma ya ɗumanno. Kono o yi o dallinorgol wondema Allah ko yaafotooɗo. No waywa ka Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallama maaki e hadith, "Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila bima ba'da al-maut." Ko woni marɗo haqqille, ko woni neɗɗo civilisé-ɗo, ko woni finuɗo. Hannde noon ɗen nduwa dartude ɗin définition ji. Hannde sa ƴetti ɗo micro, a landike jaman hannde ko hombo woni civilisé-ɗo. Ceerno, a nana définition ji hulɓiniɗi. Woɓɓe sa landike ɓe mbiyata ko annduɗo ɗuma, fi ɗuma jogiiɗo culture générale e kono karare. Kono sa yehi ka sariya, Nulaaɗo no définisi ko hombo woni finuɗo. Wonɗo civilisé, Nulaaɗo no maaki, "Al-kayyisu man dana nafsahu." Ko on yuwuɗo hoore muɗum. ɗaɓɓiti defooji muɗum, moƴƴintini hoore muɗum, woɗɗiti e ko Allah harmini kon, ko on woni civilisé. Wa dana nafsahu wa amila bima ba'da al maut. O gollani yeeso ko woni yeeso mayde nden kon. Ndaren ko hombo woni civilisé kadi. Sens contraire o. Si en landike ɗo ko hombo woni civilisé. Woɓɓe no woodi ɓe tenu no ɓornori ɗano ɓe lakari civilisé. Ɓe lakari civilisé few, ndaari ko on ɓorni. Ceerno, civilisation hina e conci woni. Janngoɓe ɓen ini wo ko woni civilisation ɗaɓɓa ɗon fof, koko nafete aduna e lahara. Sila jokki ko nafete aduna e lahara, anndu ko a civilisé ɗo moƴƴano. Kono seɗa jokkude ko lorroyte aduna e lahara, anndu a jeyaaka yimɓe finuɓe ɓen. Kono hannde, piiji buy no woodi, termeji buy no woodi, ko haanaɗi darteede. Hannde mi fiidi misal, min si mi jooɗike on ɗo, mi yeytike on ko album, masal mina Michael Jackson, ko kanko woni neɗɗo mo tawata haa hannde album yeeyaaka hewti album mo o yaltini on 82. 66 millions de copies yeeya. 66 millions copies yeeya. Sa jonni ɗin information ji fof, kono ɓeynata mo, ɓe ɓeynata. Kaari no informé, kaari, on janngi. Janngi, kala ko landiɗaa mo, o yetto makko cassette on, mbo ɓura yeeyede, hikka ɗo ko hombo yaltini, hikka ɗo kono ma, kamɓe ɓe contenu ɗo fof ko gandal. Allah subhanahu wa ta'ala konta ɗum gandal. Allah subhanahu wa ta'ala ko kontori ɗum ko lahu. Koko lorrete aduna e lahara. A yiyay goɗɗo mo humpitino ɗum fof, wallahi, sa landike ko woni Abi Bakr o anda, Umar o anda, Ali o anda, sahaba ɓen o anda, tabi o anda, tabi tabi o anda, o anda ɗin ɗon piiji ɗon fof. Kono sa landike mo fi joueur ɓe ɓen, e himayɓe ɓen, himo andi ɓe. Woɓɓe no woodi ka site ji maɓɓe, hakke ko jama o iwtiri ɓaawo maɓɓe, si ɓe yaltini album, ɓe jippini mo ka site a maɓɓe. Sa ali télécharge gol mo, wonde a tantay ha ronka. Tata hakke ko yimɓe ɓen woni mo e télécharge ude ko. Tata hara ɗum ɗon fof waɗa ka téléphone ma, watta ka jiifa. Ceerno, o téléphone mo sowduɗa ɗo, o wonoya seede e hoore ma. Allah ko ɗum daali, "Al yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Bima kanu yaksibun, e piiji, na fi ko hunduko kon to ɗum, e piiji, ma on ɗo ko fi piiji ɗin fof, ɗi seeditoyto ko on ɗum jokkuɗa. Ha hande e hi goɗɗo no maaya, e hi deftere no ina goɗɗo no maaya, on tigi surre, ɓe ara ɓe lando mo ko mbo woni Michael Jackson, ma ko mbo woni Celine Dion, ma ko mbo woni Elton John. Sifa ɓen. O, si ɓe wallinima ɗon ko man rabbuka. Tawi woni hari pinal ma ngal ɗa yowi e jantagol, musique. Si ɓe ari ɓe inni man rabbuka, ko mbo jeyma. Ko ɓe jaboɗa. Man nabiyuka, ko mbo woni annabajo ma. Ma kitabuka, ko woni deftere ma nde. Ɓe landotako ma hay fuy. Hay fus. Jonnon hino jeya e masiboji jentagol musique, masiboji ɗin. Yornay ɓernde, qaswatul qalb. Yornay ɓernde. Jonnon Nulaaɗo no maaki wondema ɓernde ko non. Wondema no woodi mudga. Heɗɗere. No woodi piihu, si ko moƴƴaray neɗɗo o moƴƴi. Ɓe landa, ɓe maaki, "Ala wa hiya al qalb." Ko ɓernde nden. Ko ɓernde nden woni moteur fi bani Adam. Si ɗon moƴƴi, hara fi ma moƴƴi. Jon non musique on, ceerno ɓe ini yornay ɓernde. Sa jentoto musique ha, yornete ɓernde nden. Yurmede sorta e ma. Hande kadi ko yiyata goɗɗo no lettoɗa, ma piihoy ni, watta dérange tama ka ɓernde fof. Yo, ɓernde ma nde yoori. No jeya wo e lorra jentagol musique, honɗum? Memminay shahwa. Puusete e waɗugol zina. Honno puusete e waɗugol zina? So remarque, musique ka 80% musique kaji yaltite ɗi ko fii giggol. Ɗum non e haalaaji ɗin fof goy, so on ƴetti jooni musique wona ɗo himeede on ka pular. A tawi buy ko fii on, ko fii giggol. Ka anglais kadi ko non, ka arabu kadi a ko non. A tawi giggol, wowlay fii giggol, wowla fii piiji feƴƴay ɗi bonɗi. Ɗum ɗon jonnete imagination, poussé, ya waɗu ko boni. No jeyaa e lorra jentagol musique, honɗum yornay ɓernde, memminay shahwa. Mbeleeɗe. No jeyaa kañum kadi e lorrugol, lorra jentagol musique honɗum? Sakkotoma e jantagol innde Allah. Sakkotoma e jantagol innde Allah. Ceernoojo goo adoyo tuubude ɗum. Ceernoojo adoyo a tuubude. Hari o yahay o jento ñama kala, o waɗa piiji ɗin fof. Piiji ɗin fof, pankareeji ɗin fof, hari mo waɗay. Ñande goo nii tun, tawi mo fokkiti hirde. E nder ko feƴƴata kon, o nani goɗɗo no jannga Alqur'aan. Tawi on no janngude honɗum? On no janngude wondema ene leere yonaali non yo ɓerɗe mon ɗon heccu ɗum. Ceerno o dari, o inni, "Laqad aana, laqad aana." C'est que leere yoni. E nder ko feƴƴata kon, o nani ɓaya no jannga Alqur'aana, "Wa iza tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun, alladhina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, ulaika humul mu'minuna haqqan." O dari, o miijiti, Allah ɗum ɗo ɓayyani ka nowru makko. O inni, o darti, o inni, "Laqad aana, laqad aana." Leere yoni, leere yoni. Ɗum ɗon woni sabu o hilti ka hirde, o fuɗɗi janngude. Hiɗen mari kadi ceernoojo goo. Adden misal mum. On ɗon kañum kadi hari peewal ɗuuɗa. Hari mokki e piiji buy. Ñande goo kanko tun o jooɗii, Allah subhanahu wa taala buganii mo miijo. Ko ɗum waɗi Allah subhanahu wa taala no manta miijototooɗo. Neɗɗo so woni o miijototaako, o waawataa analysude. Ka woopuɗaa noon analyse o, a waawataa ɗumannaade. Ko ɗum waɗi hannde hiɗen mari buy analysata. Mi finay tun woni mi jumpa. Neɗɗo si Allah kala ko waɗata analyse. O jooɗii, o taksi. O wi'i, "Est-ce que alaa taguɗo lan? No mi wuuri ɗon, est-ce que min ko ni mi luttirta?" O yehi, o hiidi e ceernoojo. Ceernoojo on inni fewndo ni problème ma on ko honɗum? Ko hiɗa woɗɗiti diina kam. Har non on nawi goy. O fuɗɗi janngude, himo jeya e ceernooɓe Imaamul Bukhari. C'est que himo jeya e jannuɗo Bukhari. On ceernoojo. Abi Hurayra, ko nde tuma silmi? Ko ama Khaybar. Ñande Khaybara udditano, ko nde ñande o silmi. Iwi Yaman. Kono ko hadisaaji jeluɓe janti, piiji buy, hadisaaji buy. Ɗum ɗo ko ɗum holli lorra musique on yornay ɓernde. Go'o go'o kañum kadi honɗum, awa kadi bonnay, bonnay honɗum, wondigal. Bonnugal wondigal ko honɗum? Masalan, goɗɗo si jantoto musique haa o wowti, tammo o ɗettayno on, kanko e ɓiɗɗo makko on ɓe yewta, hannde kadi ko musique on ɗettata on ɗon place. Rewɓe ɓen kañum kadi wa kazalika. Rewɓe goo hen en no woodi si innama ɗo hannde no organisa gamol. Hay si moodi maɓɓe ini wata ɓe yahu ɓe yahay. Parce que fiyol wonki kin ko ɗum yiɗi. Wonki kin ko ɗum yiɗi. Goɗɗo ko yo ekkito wuutingol wonki makko kin ko moƴƴi. Ko ɗum waɗi ka diina ka jogiɗen ɗo, ko piiji ɗiɗi ka hatonjini. Na piiji buy e piiji ɗiɗi pet. Ko worɓe e jawdi. Alqur'ana heɓuɗen aya hawtutude ɗin ɗon ɗiɗi. Allah daali, "Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adabin alim?" Ko ɗum woni ɗin ɗon piiji. "Tu'minuna billahi wa rasulih. Wa tujahiduna fi sabilillahi," honɗum? "Bi amwalikum wa anfusikum." Bi amwalikum wa anfusikum. Ɗi piiji ɗo ɗiɗi. Kala ka heɓuɗen ɗi piiji ɗo ɗiɗi, addu moƴƴi. Heɓe worɓe, heɓe jawdi. L'islam ko ɗum hattonjini. Se en heɓi worɓe tu, en heɓali finansayɓe, yolde waɗay. Se heɓi kadi jawdi, en heɓali worɓe, yolde waɗay. Ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala walliri Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. E tallulaaɗo ko ɗum waɗuno. Allah waɗani ɓe sifa Seydina Usman ibn Affan, Seydina Abdurrahman ibn Auf. Waɗani ɓe sahabaɓe tawi hiɓe mari moye. Moye sengo waɗira anani ɓe on sifa Seydina Ali, sifa Seydina Zaid, sifa Seydina Usama. Worɓe tawata hara no mari décision, no mari but, no mari tan daranagol hunde nde. Ɗin ɗon ɗiɗi ɓay hawtiti civilisation julɓe ɓen, civilisation ji feƴƴuɗi ɗin ka leydi ɗo fop. Sa ndaari a tawa e ɗettay fayde duuɓi 100 si ɓe hewta ka top. Ko woni ko civilisation grec ma romain ma no pharaon, ko nandi ɓen ɗo fof, sa ndaari civilisation ji maɓɓe ɗi, a tawi ko duuɓi buy ɗetti fiyo ɓe heɓu puissance maɓɓe o. L'islam on ko duuɓi jelu. Yo naali 30 ans. Yo naali 30 ans tawi l'islam on hewti Europe ga, e dolos. Tawi diina naati fof yimɓe ɓe jogike doole ɗum a fi honno. Par ce que ɓe kañum si adi koye technologie base to. E piiji go, l'islam on kañum ko ɓerɗe ɗen attaquata. Ɓerɗe ɗen. Par ce que ko moteur on no, si ɓernde ɗen hettama, hare lanni. L'islam on si ari kañum moƴƴini ɓernde ɗen, hande kadi son tigi accitama tun, évolution o yaway. 23 ans tawi l'islam on o ñiiɓi. Fewndo yonata 50 ans hari l'islam on hewtiroyi Damas, hewtiroyi Iran, hewtiroyi Pakistan, hewtiroyi fof, naati e Indolos, sakitike fof. Ɓay ɗon woni ha julɓe ɓen fuɗɗike hande acciti ɗum ɗon jokki e jentagol musique, e ñamakalaaɓe, e ɗuma. Ñande go hiɗen mari laaminoɗo julɓe ɓen e tan Abbasiyin. Hiɗen andi en feƴƴi e période ji buy, ɓay Nulaaɗo feƴƴi. Heɓude dawla Umawiya, dawla Abbasiya, dawla Uthmaniya. E kañum non e ɗuma civilisation ji go. Goɗɗo go arno ka hakim on, seki ka laamiɗo on. O ari o hiɓi gimɗi. O yaha yaltini sakuru tew kange jonni mo, fiiɗi gimɗi. Ko ɗum perdini on ɗum. Civilisation, tawi hande kadi mbuuɗi julɓe ɓen ko financete ko fiyol, ko fiiɗa ari dari wowli shi'r. Daroɗa wowla ni gimɗi poésie. Daroɗa wowla poésie to, lanno illa ɗi gimɗi ɗo ɗi welila. Yaltinane mo saku kange jollo mo. Jama ukke ɗi tafahat li. Ukke e ɗi piiji. Yehi lon julɓe ɓe yaliri lon, yaliri lon, yaliri lon. Ha, wallahi, siɗa faala andude ko yurmi e julɓe ɓen. Janngu tarih Indolos. Ndaaru Espagne ɗo fewno diina wonno ɗon, ɗum ko honno fuutori julɓe ɓen. Wallahi, a wullay. A wullay. Ko honno Indolos yaliri. Ceernooɓe e wata lintude ceernooɓe iwɓe Indolos. Imamul Qurtubi, ko ɗon o jeya. Ibnu Hiyyan, ko ɗon o jeya. Ibnu Hazm, ko ɗon o jeya. Ibnu Khaldun, ko ɗon o jeya. On zone. Siki a wata lintude. Ibnul Arabi, ko ɗon o jeya. Ceernooɓe kummaluuɓe tun, ko ɗon ɓe jeya. Julɓe ɓe wedditi ha ɗum fuutiɓe. Ko ɗum fuutiri no musique no tawa. Musique no tawa, ka tawi hande kadi hirdeji maɓɓe ɗi, au lieu ka waɗeteno zikr, ka waɗeteno bahthul ilmi, ka tata ko recherche ji fi gande. Ɗaɓɓitugol. Ɗum fu acca hande kadi woni waccugol lanɗo on. Sari a wacci a lanɗo on, a ɓattinama. Ñama kala hande kadi ɗumanni ara wacca, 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 jama ɗumanni ɗum ɗon. Ha hande sorta hande e yahay tawe sa jiddoyi Indolos. A yehi Qurtuba, a yahay tawa eno ɗo suudu, église ru, tata ko forme juulirde jogi. Hari ko juulirde, transformama wonti église. Julɓe ɓen non hande kadi ka fewndino, o leeyo ɓe hii ɗum no ɓe waaji to, ko yoɓugol kadi ara illa, miɗo yawde mi daaroya Indolos. Mi yaha mi daaroya Indolos fop. Kollo piiji ɗin ɗi feƴƴiri. Mi arta kadi mi hilto e jentagol musique. Haray mi waajitike, mi waajitaake. Woɓɓe no woodi, ɓe dépensay 3000, 4000, 5000 euros. Ɓe illa hiɓe yawde ɓe visitoya Firawna. Ɓe yaha ɓe daara Firawna, ɓe ne, ko Firawna darni ɗi pyramide ji ɗo. Kanko waɗi ɗum ɗo, kanko waɗi ɗum ɗo. Haqqille maɓɓe arata, o hari no mari doole. O no jogii piiji ɗin fof, kono ndaari hannde ka o waali. Ɓe yiyata ɗum ɗo. Kamɓe ko ɓe yiyata kon ɗum, ko asarji ɗi o waɗi ɗin, batteji ɗi o waɗi ɗin. Awa hiɗen torondiri woɗɗitagol ko wiyetee musique, harbugol musique. Sa jentoto musique, an e Allah haray on welda few. Cassette musicale, sino ka nder suudu ma, ko ya yalti. Sino ka nder saaku ma, ko ya yalti. Sa naati e site, goɗɗo yaltini album, ta télécharge, ta partage, parce que kon ko partageata ɗo, e kon ko jentotoɗa ɗo, kanko o heɓay mbuuɗi. Kala télécharge ɗo ɗon haray kon ɗum. Ko innde makko woni e yawde, ko an woni mo e valoriser. Enen Alqur'ana o no Allah no jonni en ko jentoɗen. Alqur'ana o. Alqur'ana o, si en ndaari ka nder Alqur'ana, nde inna adh-dhikr. Nde inna Alqur'an. Nde inna Al-Mubin. Nde inna Al-Aziz. Nde inna Al-Hakim. Siki noone, si ɗa faala teddungal, sabu ɗe innde Alqur'ana on ka nder Alqur'ana, na fii ko jantagol innde mayre tun. Allah no waawno nde ennude no Alqur'ana tun. Kono ka nder Alqur'ana wonde a taway honno, "Inna nahnu nazzalna dhikra." Ko ɗum woni dhikra ɗon. Qur'an ko yeetagol ma si ɗa faala fii ma yo wowle, ko Alqur'ana jokkete. Wonde nde inne honɗum? Wonde nde inne Al-Hakim. Si ɗa faala ñeeñal, ɗa faala heɓugol ko wiyetee sagesse, ko Alqur'ana jokkata. Innde Alqur'ana nde fof ka nder Alqur'ana ko yeetagol ma si ɗa faala wonude neɗɗo marɗo haqqille ko Alqur'ana janngata. Si ɗa faala wonde neɗɗo faamuɗo ko Alqur'ana janngata. Si ɗa faala heɓude ngurdam moƴƴam aduna e laahara ko Alqur'ana janngata. Ka deviɗa ɗum ɗo wo ngurdam ma ɗam ko niɓe. Ko niɓe. Ko ɗum waɗi wonde haray mi nawnay ɗo mi yaha ka labtan, ɓe visita haa ɓe ronka ɓeyda ɓe yaali nawnaare. Wonde hinaa ɓanndu an ndun nawni, ko ruuhu on nawni. Ruuhu on. Ɓanndu ndun no nawna. Wonde ko ruuhu on, ruuhu on ñaamay kañum kadi. Ñaamugo ruuhu on non ka nder diina men kañum ko honɗum? Ko zikrillah. Jantagol innde Allah, annditugol innde Allah, woɗɗitagol ko Allah subhanahu wa ta'ala harmini kon. Haray hiɗen torondiri, enen sukaaɓe ɓen, wa en wa sukaaɓe darinooɓe walliti Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Calculez Seydina Abdullah ibn Abbas. Hari ko suka. Si en ndaari hannde hadisaaji fillaaɗi no Nulaaɗo wayri non. C'est que yeetagol en ko ɗum Nulaaɗo ɓornotono. Ko honno ɓe wawno. Saaba ɓen hakke ko tawata ɓe wallitiike en. Hay puri ɗi Nulaaɗo jogii ɗin, ɓe yeeti en, hari ko ɗi jelu. Hari ko ɗi jelu. Ɓen si luttuno e jentagol musique, est-ce que ɓe waawayno hewtude e on étape? Ɓe waawataa. Nulaaɗo hay puri maɓɓe ɗin, si ɗen faala anndude détail fii Nulaaɗo few, en janngay deftere no wi'ee Shama'ilul Muhammadiyya, l'Imamu At-Tirmidhi. Imamu Tirmidhi no winndi e deftere inni Shama'ilul Muhammadiyya. Sa yehi ɗon, ɓe yettoto ma ka nder deftere ɗon, Nulaaɗo hari sukunu maɓɓe ndun ko honno wa'i, gite maɓɓe ɗen ko honno wa'i, ñiiƴe maɓɓe ɗen ko honno wa'i, teppe maɓɓe ɗen ko honno wa'i, hari ko honno ɓe wa'i. Ɗum ɗo fof détail. Ɗum ɗo fof ko hombo haalani en? Ko sahaaba ɓen. Ko sabu hari hiɓe occupé ko Allah inni ko yo occupé. Ko ɗum addi yo ɓe détail en ɗin ɗon piiji. No jeyaa non e détail ɓe ɗin ɗon piiji, na sahaabaaɓe ko hasi ko a janngata hadiisa arɗo sifi fii no Nulaaɗo wayri, tawa ko mawɓe ɓen filli hadiis on. Toujours ko sukaaɓe sahaaba ɓen. Wano Seydina Abdullah ibn Abbas, Seydina Abdullah ibn Umar. Ko sifa ɓen sifoto Seydina Anas ibn Malik, ko ɓen sifoto no Nulaaɗo wayi. Parce que sahaabaaɓe marnooɓe duuɓi ɓen, hari hersa kan, ɓe hersayno Nulaaɗo, haa ɓe waataano fonndidude e Nulaaɗo, ɓe ndaarindira vis-à-vis. Haray ɗum no gêna ɓe. Si ko paykoy koy non, no waawi ɓattaade Nulaaɗo, ndaara ɓe fijida e maɓɓe. Ko ɗum waɗi hadiisaaji arɗi sifii fii no Nulaaɗo wayri ɗin fof, fof ko paykoy koy sifii ɗi. Paykoy koy, parce que paykoy koy fewndo on tuma, hari ɓe walliti communauté o. Hari sukaaɓe ɓen kañum kadi no participer fii nawrugol communauté o yeeso. Kono no wonɗen e fokkitirde ɗo ni, ko ɗum ɗo mi faalaa sakkitorde, no wonɗen e fokkitirde ɗo ni, no wonirɗen ɗo ni, si en jaɓɓitaaki, en majjoye. Parce que si tawi woni génération feƴƴuɗo o, wonɓe e arde ɓen, alaa e toppitaade ka hattanoo ɗo, hannde kadi ko honto fokkutuɗen? Hay nokku. Hay nokku. Jannde Badri, jannde Gazwatu Uhud, gere ɗen Uhud. Nulaaɗo nodduno sahaabaaɓe fof. Lanndii ɓe, ene, en wonay ɗo piiriden e heeferɓe Makka ɓen ɗo, kaa en yahay haa ka fottuɗen wo. Mawɓe ɓen fof, sahaabaaɓe jogiiɓe duuɓi ɓen. Ɓen inni Nulaaɗo, menen ko men faalaa ko en wonu ɗo. Ɓe ara ɓe tawa en ɗo piiriden e maɓɓe ɗo. Tawi naafiqiijo on no ton, Abdullahi ibnu Ubay ibnu Salul. O inni, "Ah, nden feere ɗon, nden feere ɗon ko nden moƴƴani en." Tawi déjà kanko ko ɗum o faala, parce que si ko ɗon piira, himo waawi heddaade ka suudu, goɗɗo anndataa. Sukaaɓe ɓen, ko ɗon mi faala pointude. Sukaaɓe ɓen mooɓondiri, ari inni Nulaaɗo, menen ko men faala na en piiru ɗo. Parce que si en piirii ɗo, ngorgu ngun ngu yaltata. Et puis kadi haray ka men woni e bono. Menen ko men faala ko yahu ka aynde, fotten to waɗen corps à corps. Nulaaɗo analyse opinion ji ɗin ɗiɗi, haqqillaaji ɗin ɗiɗi, ko mawɓe ɓen yewti ko, e ko sukaaɓe ɓen yewti ko. Nulaaɗo maaki, mi ƴetti ko sukaaɓe ɓen yewti ko. Ndaaren dey, l'islam kon to placata sukaaɓe. Parce que ko ɗum Nulaaɗo suɓani idée haqqille sukaaɓe ɓen ɗon, acci haqqille mawɓe ɓen. Parce que ko piiro fokkita, piiro ko mo ɓuri jogaade doole. Ko sukaaɓe ɓen ɗon, ko haqqille sukaaɓe ɓen doit hikkileede yeeso e hoore maɓɓe. Nulaaɗo kañum kadi e jogaaki o ɗe haqqille e ƴellugol ko konngol mawɓe tun hikkinte yeeso, non. Kamɓe, ça dépend ko e circonstance on mbo wona. Jooni non Nulaaɗo naati ka nder suudu maɓɓe, changeagol ɓorno conci piirirɗi ɗin. Nulaaɗo naatoy ka galle maɓɓe tun, sahaabaaɓe toowɓe duuɓi ɓen noddi sukaaɓe ɓen, inni, "E, menen men wi'a goɗɗum, Nulaaɗo tigi ko faalano ko yo piire ɗo. Onon non jooni on waɗini Nulaaɗo ko ɓe faalaaka." Parce que Nulaaɗo faalano ka yahude, ko ɗo ɓe faala. Sukaaɓe ɓen inni, "Awa jooni menen men neesiti, jooni si tawi woni mo yalti, enen en yewtida e firte." Nulaaɗo yaltoyi tun, sahaabaaɓe toowɓe duuɓi ɓen fof nodditi Nulaaɗo, inni, "Awa sukaaɓe firti, parce que ɓe yi'e ma hara no." Nulaaɗo maaki, "No, firtugol alaa. Si woni annabaajo naati, changike, o ɓornike conci hannde kadi o fokkiti, hiltagol alaa." Parce que on leere ɗon kañum kadi woni ko ɓe faamen ko fiyo ɗum Nulaaɗo salani yo firte ɗon. Parce que si no fokkita gere, kala ko yewtuɗen en firti, kala ko yewtuɗen en firti, haray konto sakkitoroyta ɓerɗe jamaa honɗum? Maayay. Ko ɗum waɗi Nulaaɗo ndaari tun, décision on ƴettaama hannde kadi, masuura on timmi, lanni, Nulaaɗo exécuté. Ɗum ɗon ko honɗum holli? Ko wondema sukaaɓe no mari place ka nder diina men. Sukaaɓe na hayketeeɓe. Ko ɗum waɗi no jeyaa hannde e jonndeeji men ɗin, ko ɗi holiri, ko haɗi ɗi nafa. Masalan, si mawɓe tun si jooɗike ɓe yewti, sukaaɓe no acca ka cuuɗi. Janngo, janngo ko hombo tambitoto? Alaa. Ko ɗum waɗi hay leyɗe ka wuuruɗen ga, hiɓe puusa yo jamaa on jiido. Hiɓe puusa ɓe na sa jiidike ɓe waɗay ɗum ɗo, men yoɓete, men ɗumanata, men ɗumanata. Goɗɗum ko ɗin ɗon piiji. Ko fii, parce que hino calcula, si tawi woni kono arda yaara, si tawi woni ɗuma sukaaɓe alaa, piiji ɗin ɗumannoto. Haray hiɗen tori Allahu subhanahu wa ta'ala, yo Allah añin en, añina ka ɓernde meɗen ko boni. Yo Allah woɗɗintin en e ko wiyetee musique. Yo Allah en tawra ɗum mawɓe men ɓen. En tawra ñamakalaajo no tappa ka koɗooli men. Ɓaawo ɗo hari ñamakalaaɓe no woodi ka ɓe yahata ɓe hiiroya e koɗooli. Koɗooli manteteeɗi ɗin fof e nder Fuuta Jallo. Ñamakalaajo wuttataano ɗon tambiiru. Hiɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah subhanahu wa ta'ala nattu en ka diina makko no moƴƴiri. Hiɗen tori Allahu subhanahu wa ta'ala, yo Allah hiɗin en Alqur'aana. Yo Allah hiɗin en sunna Nulaaɗo. Yo Allah yaltin ka ɓerɗe meɗen kala ko añaa e ko boni. Yo Allah añin en musique. Yo Allah waɗu okkor en doole waawe yaltinde ɗi kasetiiji e ɗi albumji e ɗi piiji fof, woɗɗintina en ka ɓerɗe maɓɓe e fii ɓen ɗon. Hiɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala ta en yanu e ka Nulaaɗo maaki ɗon, wondema mo kala immindinto e ko hiɗi. Sabu ñande Nulaaɗo maakuno ɗum ɗon, tawi Seydina Anas hino tawa. Seydina Anas lannditi Nulaaɗo, ene mo kala immindinto e mo hiɗi? Nulaaɗo maaki, hi, Seydina Anas inni mi weltaaki weltaare ɓuri nden ñande. Parce que min ko an mi hiɗi. Yo Allah waɗu en hiɗuɓe Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Haray lan hatta ɗo, wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ewa, ɗum haray, weltano Cheikh Oumar men. Battane o darsu timmuɗo mo waɗani en ɗon, torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo weltano ɓe kamɓe kadi. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo waɗan en sababu o darsu mo jannguɗen ɗo hujja wonande en fino accitiri musique. Allah dandu o darsu wonde hujja e dow men. Ko wonde noon o darsu wonta hujja e dow men, so hannde en arino ɗo, hari en anndaano ko woni ñaawre musique. Hannde en anndi ko woni ñaawre musique. Donc, hannde ɗo ko woni ñaawre musique, ko ɗon accitiri musique, hay darsu o wonte hujja e dow men. Allah dandu en noon ɗum ɗon. Aywa, donc haray e ngal jutinde yewtere nden, haray ko 15 minutes heddani ɗo, en ɗo hiɗe waɗde séance de question réponse, inchallah. Mais hannde waɗde séance de question réponse on, e jonta Cheikh ɓe yewtere nden mi dartane on wayi no hanki darsu on, ko no famde e makko pendant 5, 10 minutes, inchallah. Fii kala noon o darsu ɗo welata dartinde, kono fii tun kadi fii no heyɗinten haqqille men, nden waɗa ɗum pendant 5, 10 minutes, inchallah. Après si jonde jama on, konngol ngol ɓe posa question maɓɓe, inchallah. E falaade yodde goɗɗum. Ewa, Cheikh, jooni a jonnama yewtere nden fii dartingol jama on darsu. Awa, gasi. Jooni, ɗuma, jooni hara min ko culture générale mi lanndoto. Ɓay haray heɗe anndi si faɗi darsuji ɗo, haray no yaaji moƴƴa non. Jooni mi lanndo si goɗɗo lanndike lan wondema ko honto binndol woni fii harmingol musique, ko ɗum mi jaabotoo mo? Naam. Si goɗɗo inni lan, addanin binndol laaɓungol poy wondema musique no harmi. Naam. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله. Ɗum ɗon hino a tawa. Mi dallinoro kadi haray honɗum wondema na Alqur'aana on piiji buy no woodi ko biltinol winndotoo tawa piiji buy no sorori elle koyɗe mum. Piiji buy, masalan, si en ƴetti ɗo piiji misal drogue on. Ko to janngata drogue no harmi e binndol? Non, ka Allah inni ɗum wondema kala ko bonni haqqille no harmi. Haray ko ɗo drogue on naatori. Haray ko ومن الناس من يشتري, haray honɗum لهو الحديث, wondema woɓɓe itta e mbuuɗi ɗin dépensa fii ko Allah subhanahu wa ta'ala ليضل عن سبيل الله. Jooni mi lanndo kañum kadi, e ɓe hari ɓaawo ɗo en nanay woɓɓe no inna musique harma. Fewndo ɗo ni, haray ko honɗum adduno yo ɓe yewtu wondema musique harma, ngol konngol maɓɓe ɗon? Est-ce que hannde ceernooɓe no tawti e ngol konngol? Non, parce que avant hari yiyanno sonnaɓe ɓen ma e no duuɓe ɓen suddiɓe ɓen taari no sefara. E tan wonde wiki ɗo wonno ngengel ɗum. Non, hari instrument musical hari alaa kadi. Hari ka hoyreje ɗen kadi alaa e mum. Voilà, hari hoyre kadi alaa. Hari on tuma musique on, goɗɗo a daroto inna, onon yo ni e ni, onon ɗon mbaɗi doole, onon ɗon mbaɗi ɗum, hari yaheɓe gere ɓen, ɓe softinay ɓe. Enen noon hannde musique aji ɗi wonde jaltade ɗi jollete doole, o fof fitte woni. Awa kay. Na? Donc, haray ko hombo kadi waawi en jaabaade wondema ko honɗum jettagol musique battinta e bani Adama? Naam. Nden waɗa toɓɓere ɓaleere ko ɓernde. Ɓawlinay ɓernde. Naam, e honɗum kadi toɓɓere on nde? E puusay o tigi e sawo waɗugol piiji bonɗi. Puusay e neɗɗo waɗugol piiji bonɗi. Surtout si tawi woni wonɗo e himude on ko fii giggol ma fii piiji woni e wolde, ɗum ɗon waɗay on image, kala ko o woli, image on ara feŋo ga hoore ma, ɗum waɗa réflexion e maɗa. Naam, ko ɗum kadi ɓe battinta. Naam. Waɗay problème ji ka cuuɗi. Waɗay problème ji kadi ka cuuɗi. Anngal ɓottal buy kadi musique no waawi sabindinde, parce que seytanuuji ɗin ara e mawɓo ka nder suudu, hara hannde kadi hay sa hiwrike, si ko sonna ma, sa hiwrike mo kanko ko honɗum o yiyata? Ko wondema tonalité mo utilise ɗa on, a wowlay to ena non, an a hiwrike lan, na ɗum faandiɗa. Ɗum ɗon ko seytanuuji, gol ko boni kon, no jeyaa e ko ɓawlinta ɓernde. Naam, aya. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. Allah inni ɓerɗe maɓɓe ɗen ɓawli, haray non ɓawlugol majje, mi tooñaaɓe dey, mi tooñaaɓe. بما كانوا, ko sababi golle maɓɓe bonɗe ɗen. Golle bonɗe ɓawlilay ɓernde. Jooni non, si en ɓawlugol ɓernde, na fiyanga yahay waɗa visite tawa ɓernde nden no ɓawli, la. Ko ruuhu on woni e tuuɗo. Ruuhu on. Ndaare waɗa sifa nde jonde nde jooɗiɗen ɗo. Wallahi, no ɓuttini ɓernde wonande julɗo. Jooni non hiɗen mari enen goɗɗo so jentotaako musique. Kono himo hiɗi himayɓe ɓen. Haray ko ɗum ñaawre mum. O jentotaako kono mo hiɗi himayɓe ɓen. Ɗum kadi no woodi koy. Hara on tigi a jentotaako. Kono so himayɓe ɓen, hara himo teddini. Wonde même ɓe hollay on tigi ka télé, si ɓe waɗude on tigi interview. Ɓe ɗumanno to tola, non, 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 habbo, habbo, haysa sanzal se non. Haray hila humpa ko o woni e wolde. Naam, ɓe jaɓaaki ɓen kadi jooni, yo jaabo seeɗa. Ko noon ñaawore yiɗugol waɗooɓe musique. A jentotaako kono ɗa yiɗi himayɓe ɓen. Naam. Haray kamɓe imminde ɓe tegal digal. Ala, yawmal qiyamati ko Nulaaɗo maaki. Nulaaɗo maaki mo kala immindinte ko hiɗi. Voilà. Jooni non haray ko honɗum, mi lanndo ɗo a lanndal, no jeyaa e ɗeyre. Honɗum ko ɓe heɓi wo, ko ɓe heɓi wo mbuuɗi. Est-ce que a ittante geɓal e mbuuɗi maɓɓe ɗin? A ittantaake. Si ɓe heɓi woni milliardaire, ɓe ittantaama geɓal. To haa hannde mi alɗo ɓe waɗi enveloppe um, ɓe inni parce que haray ɗa jeyaa e hiɗuɓe ɓe, an kadi eno ɗo, geɓal maɓɓe e mbuuɗi ko ɓe heɓi ko. Voilà. Hino, jooni non piiji ɗiɗi mooɓondirta e nder ɓernde, wano Ibnul Qayyim maakiri non ka deftere maɓɓe, honɗum yonɗum? Naam? Alqur'aana e musique, ɗum tummbondirta e ɓernde. Fii honɗum? Parce que ko laawi ɗiɗi ɗi. Parce que ko laawi ɗiɗi wonɗi parallèle. Ɗi fottata few. Ko laawi ɗiɗi wonɗi parallèle. Ko imma Hizbullah e Hizbu Shaytan. Ɗin piiji ɗon ɗiɗi ɗi mooɓondirta. Sa jentoto musique, Alqur'aana inna yonɗum. Min mi naata e nder ɗon ɓernde. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no jonnutuno sukaaɓe ɓen. Ko hombo hollata, sifantolan qissa gooto ka Nulaaɗo teddini fii sukaaɓe ɓen? Ko fewndo ɓe fokkituno ka piiro. Uhud. Non ɓe fotti kadi ɗon sahaabaaɓe mawnuɓe ɓen e sukaaɓe ɓen, ɓe ɗaɓɓi solution fii anndugol ko honno ɓe yaarta ka piiro. Non mawɓe ɓen ɓe inni yo ɓe piiru ka maɓɓe ga, sukaaɓe non inni yo ɓe yowu ka terrain ɓe piiroya. Non fii wota ɓe bonnu ka maɓɓe. Nelaaɗo on daari ɗin ɗon opinionji ɗiɗi, ɓe suɓii ko sukaaɓe ɓen. Voilà, holli en wondema haray feere ko ɗettirte wonaa towugol duuɓi, ko nafoore wonde ton nden. Si en jooɗike ɗo, en waɗi ɗo débat ɓurɗo fanɗude on, so addi idée tawi ko on nafata en, ko on gollitirte ka diina. Ça n'a rien à voir e innugol kaari no ɗuma towi duuɓi ɗuma. Hari ko non ɗumannoto. Ko fii honɗum Nulaaɗo suɓani nden ñande haqqille sukaaɓe ɓen? Hiɗen mari nokkeeli buy, sukaaɓe ɓen e mawɓe ɓen pooɗondiray. Nulaaɗo jonnita mawɓe ɓen, kono on ɗon masala ko sukaaɓe ɓen jonnita. Sukaaɓe ɓen tawi ko kamɓe ɓuri marde doole. Voilà, parce que ka gereeji ko sukaaɓe ɓen ɓurata tiindaade. Ko ɗum waɗi ɗon, Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam jaɓi feere ɗuma sukaaɓe ɓen. Ko hombo kadi waawi addande qissa gooto ka Nulaaɗo teddini fii sukaaɓe ɓen kadi? Hay si naa mo mi woodi. No jeyaa e ɗum ɗon, ñande goo sahaabaajo goo tawi no mari ɓiɓɓe 10. Ɓiɓɓe 10 himo jogii. Nulaaɗo non tawi no fijirde e Seydina Hasan wal Huseyn, sukaaɓe. Nulaaɗo no nunno hoore maɓɓe nden, yurmina ɓe, dankoo ɓe, fijira ɓe. O sahaabaajo jogiiɗo ɗo ɓiɓɓe 10 woni, "A, mi hannde min ko mi woowaa waɗude. Min la mari ɓiɓɓe 10, haa hannde mi nunnaaki hoore goɗɗo e maɓɓe. Haa hannde mi ɓannaali mo, mi fijidi, mi ɗumanni." Nulaaɗo ɓay nani nden yewtere, ɓe moni. Ɓe maaki, "Man lam yarham, la yurham." Mo yurmetaake, sike sa yurmetaake sukaaɓe ɓen, a fijirtaa sukaaɓe ɓen, Allah kadi yurmetaake ma. Ɗon ko valorisugol honno sukaaɓe ɓen. Holli wonde sukaaɓe ɓen kadi ko ɓe nodde. Jooni non hannde no jeyaa e ko sonji en honɗum. Wano min, si tawi woni ko a toowi, hannde kadi suka si ari no ɓorni hotonuru ma, no ɓorni chaîne ma, ɗum no ɗuma raɗee. Sariya on alaa ɗum ɗon. Ko en waajo on tigi, yo on tigi artun ka janngeteeɗo. Ko seeɗa seeɗa piiji ɗin sanjorto. Ko ɗum waɗi hiɗen marɗi problème njano. Min mi yaha haa mi heɓa iman, mi heɓa iman moƴƴa non. Tata hannde kadi, haa ko Hadis on inni ko man aada li waliyan faqad, ha Alqur'ana on, hadis on inni o honɗum, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Goɗɗo si hewti e ɗin degreji, ko ya anditu ko an hewti e ɗin degreji. Woɓɓe no ley. Ko hasi kono ko honto min noddowo diina on trompoto. Ko mi haɓɓito fof wa'ay no mi wa'iri non. Ko mi andu min woɓɓe no woodi Allah subhanahu wa ta'ala neminay ɓe heña iman. Sabu jokkondirgol ɓe yimɓe moƴƴuɓe ɓe ukkodira tun ɓe heɓa iman heña. Woɓɓe non no woodi ko seeɗa seeɗa woni yardude. Ko ɗum waɗi haray koye wahu sipontirde. Yo on tigi aru tun. On tigi waajorte seeɗa seeɗa no janngirta non, changiray non. Imamul Ghazali ko ɗum inni kadi, deftere makko. Imamul Ghazali ko ceernojo mawlanaɗo. O heɓuno gandal law. Tawi o jonna ko wiyete majlisu tahdith. Sike ɓaawo ɗo hari si a jonnama majlisu tahdith, sike a jonnama no waywa hande ɗo si ɓe jonnima ɗo gérugol université. Imamu Ghazali. Tawi no duuɓi makko ɗi no fanɗi, tawi ceernoɓe ɓen fof mo ɓuri ɓe gandal. Ñande go o jooɗi waɗo darsu, o jooɗi, o waɗi darsu on, o gayni tun, o so'i ka ɓernde makko mawnintinaare. Sike ɓeeɗo fof, duuɓi an towa ɓeeɗo fof la ɓuri. O howti ka suudu tawi o weltaaki few. Fii ko so'i ɗum ɗon ko Imam Ghazali. O howti ka suudu bimbi nden ñande o ari o démissionné. O inni mi laamitotaako o université ɗo hannde kadi. Jamani Imam Ghazali a accitay nde nokkure ɗo buyno yangade fii hewtugol e ɗi étape ji ɗo. O inni lan faala d'abord ñawndude hoore am. O so'i goɗɗum ka ɓernde makko. Hiɗen anndi ko no Imam Ghazali waɗi. O naati ka suudu duuɓi 10. Duuɓi 10. O yaltaali ko affaire ñawndugol tun, ko innete ko amradul batin. Mawnintinaare, yiingo, ɗin ñawnaaji koso ka saare, ɗi ɓernde wonde, o ñawndi. Ɓay o yalti, o windi deftere makko lollunde nden, Ihya Ulumuddin. Wo ko piiji wurnitayɗi diina kan. Seke nden deftere ɗon, sa janngi nde, o yeytotaako ma, masalan, so ari farillaaji julde nden, o arata o inna ko ɗum ɗo e ɗum ɗo. O innay wondema ko daragol ngol, o yeyto ma fii honɗum daraniɗaa. Waɗugol ruku on, fii honɗum waɗanɗaa ruku. O détail, seke o ñawndi hoore makko d'abord, haa o inni mi mérita wono ɗo hoore, lammari si waɗi difficulté ji ka wonki yam. 10 ans mo ñawndude hoore makko. Ko ɗum ɗum yewtuɗen haa nanen, haray on tigi no haani heɓugol tan fii ñawndugol hoore makko. Oɗo 10 ans no tafude hoore muɗum. No jeyaa kañum kadi e qissa makko, fotuɗo, fewndo mo ɗaɓɓayno gandal, o yawno o janngi junngo karanko makko. Lolluɗo. O janngi haa o inni o heɓi gandal. Karanko makko inni a heɓi gandal, o inni normalement ko karanko ma innata a heɓi gandal, na innata karanko mi heɓi gandal. O inni o heɓi gandal. Karanko makko inni awa jooni ɗa waawi yawde. O ƴetti defte makko ɗen fuu, o waɗi hoore ngelooba. Ka laawol non o yehi haa o faala takkitaade, yawgo hurgo. O yehi hurgo tun, ngelooba majji ɗe e defte ɗe. O yalti, hay fuu yalaaka hoore. O inni, si mi hotiri li haray gandal ngal fof majji ka hoore ngelooba. Mo fotti o e layle, o hiyal ɗo ngelooba rondimba, ɗuma, defte. Cama inni hiyali, o wukke bururu nden e 2 heures, o ɗaɓɓiti haa o roki. O fottoyi ɗon e mawɓe, mawɓe nayeeɓe. O inni a mawɓe gene, ono on fottali ɗo e ngelooba no rondi defte ɗuma. Mawɗo ini fottali, mawɗo ini ko few non ɗaɓɓitanta. O inni mi janngi duuɓi, duuɓi. Defte ɗen fof hino ɗon, ko ndaha mi windiri. Ɗum si mi inni mi répétay ɗum, ɗum fof. Mawɗo inni, hey, a heɓali gandal. Sa heɓuno gandal ko ɗen, ko ngelooba yaade e defte ɗen ko ɗum lorratano ma e fus. Imamul Ghazali hiltiti ka ceerno muɗum. O inni, mi heɓali gandal taw, mi janngay kadi. Ɗum non ko hollul non, ko hollugol, wondema hiɗen haani wakkilade. Naam. Ewa, tawi mbiyen dara, inchallah, haray jonti yewtere nde public on, hara kala marɗo landal ko yewti fii darsu, inchallah, haray on tigi landal ɗum udditama. Naam. Ɓe arta, ko kala mo ko ɓe yewti ɗo ko. Haray weltanooɓe ko moolana, Allah waɗan ɓe ɗum ɗo baraaji mawɗi, ñande janngo. Amin. Haray ɓe yewti ɗo Imamul Ghazali, neɗɗo welayɗo lan, sabu kala. fikra makko. E ko neɗɗo mo tawata kala faalaaɗo lootude hoore mum, loota wonki ki, yo duumo e janngugol qissaaji makko. Fii kala woɓɓe wiino wondema duuɓi 10 ko sokkitii kon ka suudu, ko dépression o heɓi, ko ɗum waɗi ɗum. O wonaa ɗum few, parce que deftere nde o windi ɓaawo mum nden holli hari na o dépressif, hari mo ñawndude ñaw makko personnel. Haray min la mari lanndal. En anndi, en woodi, en fewndi e jamaanu automatique. Si lan faalaa pizza, mi ɗibbay ka téléphone, mi nodda goɗɗo, pizzaare nden tawa mi ka suudu. Si lan faalaa lawɓude, mi ukkay ɗum ka machine, mi ɓilla bouton. Fof ko automatique. Kono neɗɗo na o automatique. A wiyataa waɗu tun waɗa. No lanndii processus, lanndii laawol. Min Abdul Majid, mi watta e hoore am. Lan faalaa accutude musique. Ko laawol honngol mi rewata haa mi accita musique? Parce que lan faalee goɗɗum, kono si mi anndaa ka mi rewata, balɗe ɗiɗi, mi wiyay jooni, à partir de ma hannde, mi jentotako musique few. Mais janngo mi wona, faɗi janngo mi wona, mi nantoya préféré um on kun ɗum, watta jentoraade seeɗa seeɗa, haa artita ka wonnoo ɗon. Mi sikki haray menen sukaaɓe ɓen ɗoo, hannde kala marnooɗo ka ɓernde mum koyni fii musique, koyni on heɓi piqûre moolanaaɗo. Kono est-ce que duumoto? Haray non on wallii men haa ɗoo, wallee men men sotta ɗoo kadi. Ɗum woni lanndal ngal. Haray ko lanndal hettungal, e haanungal kadi jaaboreede e côtéji ɗin fof. Sa inni goɗɗum no harmi, il faut kadi holla jamaa on ko honno tertorto. Laawol no Nulaaɗo ñawndiri non no boniri, ko boni kon, ko non kañum kadi enen kadi jaabotoɗen. Ndaare Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓay ɓe nulaama. Ko ɓe ñiiɓi Makka kon fop, hari sanamuuji ɗin no reweede ka nder suudu Kaaba. En nanaali Nulaaɗo naati ɗon bonni sanamuuru. E hoore le hari koko boni. Haa Alqur'aana on jippi, inni ko ayyo Nulaaɗo e sahaabaaɓe ɓen, wota on yennu ɗi sanamuuji dey yeeso heeferɓe ɓen, haa ɗum wona sabu ɓe yenna Allah. "Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah", yeeso no nonnu. "Fa yasubbu Allaha adwan." Voilà. Jaka mi anndi honno. Haray no jeyaa hannde e problème mo jogiɗen au niveau mondial enen julɓe ɓen, ko ko ɓe lanndii ɗoo. Ƴetten piide misal, banque ji ɗin, banque ji e monde musulman on fof, ɓurɗi ɗuuɗude ɗin fof golliray riba. Parce que na chef de l'État ɓen wonaa julɓe. Wonaa julɓe, julɓe pratiquant ɓe mi faandi. C'est que wonaa julɓe wonɓe e gollitiro diina kan. Ko julɓe non ka innde, maa ko julɓe ɓe nodditori. Woɓɓe non no woodi hannde julɓe haqqen, haɓɓitoto hannde sen hendike pouvoir on, ko hannde banque ji ɗin ɗi fermata. Si ko non yaarude martoyta. Piide misal, piyana e misal e Lagine. Hannde julɗo haqqan laamo Lagine. Ene bimbi nden ñande haray makiiji ɗi lancaama. Sobragi haray ittama ka men. Ɗum kañum kadi ko processus lanndi. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, ɓe tanti nokkeeli tati fii moƴƴingol leydi julɓe. Tentative arano on ko hombo? Ko Éthiopie. Ɓe inni yo julɓe ɓen yahu ton. Julɓe ɓen fewndo dogi yehi Éthiopie. Ko woɓɓe, ko defte ɓurɗe ɗuuɗude ɗen fof innay ko ɓay ɓe lettaama Makka, Nulaaɗo maaki ko ɓe seena ton. Kono woɓɓe yawno ton tawi ɓe lettaaka few. No jeyaa e yawɓe ɓen ton hommo? Seydina Jaafar. Seydina Jaafar hari goɗɗo no suusi ɓe memo Makka. Suusa. No jeyaa kadi e tawaaɓe on Seydina Usmaan ibn Affan. Ɓen ɗon kañum kadi seedino Éthiopie. Ɓen ɗon kañum kadi hari goɗɗo no suusi ɓe memo Makka ɗon. Cheikh mi anndi no woodi woɓɓe yawnooɓe ton, ça n'a rien à voir e letteede. Ɓen ɗon ko ɓe yehi ko négociidugol e lanɗo on, so jaɓay ɓe moƴƴina leydi julɓe ka maɓɓe. Parce que sariya kadi, ko jogi ɗon sariya o, so on heɓaali ka sariya on gollitire, marsata. Ronki marsude. Nulaaɗo kadi tantiri kadi honɗum? Taif. Ɓay woni ɓe Taif ɓen inni ko ɓe ara ɓe werna ɓe. Ɗon kañum kadi ko fiyo Nulaaɗo jaɓanno. Ko ɗin piiji. Ronki marsude. Madina kañum ɓe tanti tun marsi. Ko honɗum mi faala ɗumannaade hay ɗi banque ji meɗen. Banque ji ɗin. Na fii si en laamike, ko ɗum waɗi hannde ɗen jogii buy e julɓe ɓen, e partiji julɓe ɓen wonɓe e faljude. Ko falje honno? Innugol wondema min ñande mi heɓi pouvoir wo haray ko honno bimbine ñande 100% diina gollitiraama. Si ko noon a yaarɗa marsata. Ko seeɗa seeɗa ittirte. Surtout kadi no anna on njuɓɓoodi aduna on. Eɗen anndi njuɓɓoodi aduna on, luwaaji no woodi, international, piiji no woodi. Tata sa laamike a inni ata kayɗi tun, piiji ɗin marsirta non. Haray hiɗen inna kala ko jannguɗen ɗo ɗen no harmi no ɗuman ni, yimɓe ɓen no serti ka laawi fii ñawndugol ɗin tigiri. Ça dépend no imaanu ma on ɗumannori non. Piide misal, sen inni ɗo jooni wonɗo e yawde ka darsuuji. Wonɗo e yawde ka darsuuji. O tawete darsu, o jentoto musique. Oɗo no weli ettugol e jentagol musique, ɓuri mo yahata ka darsuuji. Ɓuri mo yahata ka darsuuji. Ko innete jama on, min ko mi innata jama on, accutugol musique ma ɗum, ɗum a processus on ko ya fuɗɗo janngugol. Janngo. Parce que no wonɗa e janngirde non, accitiray non e ko boni kon, jokkondira e ɓe moƴƴuɓe ɓen. Ko laawol ngol non. Ko ya fuɗɗo janngugol, jokkondira e moƴƴuɓe ɓen. Ko heddi kon fof arday seeɗa seeɗa. Imamul Ghazali tigiri ko ɗum o inni ka deftere makko. O inni men ɗaɓɓirno gandal tawi anni e amen wona fii Allah. Gandal ngal sali si wona yo ngal wonu fii Allah. Donc haray ko calculten wondema kala Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe ñiiɓi duuɓi 13 e leydi Makka ni. Sanamuuji ɗin no reweede ka suudu Kaaba ɗo. Ɓe seenoto ɓe juula, ɓeya kañum kadi rewa ɗa sanamuuji ɗin, ɓe memaali ɗi. Parce que on leere ɗon hari ɓerɗe jama on moƴƴinaaka. Si ɓerɗe ɗe moƴƴinaali, sa memminoyi dega, a waawoytaa mo ñippude. Kono ɓay Nulaaɗo seenoyke Madina, ɓe seenike Fathu Makka. Ko ɓe lancuno ɗin sanamuuji, kamɓe seenina Bilal tigiri naatidi ka nder suudu Kaaba, ɓe bugoo ɗi, ɓe jannga on, "Wa zahaqa al batila, inna al batila kana zahuqan." Ɓe bugi sanamuuji ɗi fof, jam waali talli. Ko non woniri kadi si ko mi jooma ɓeynguure, ɓeyngu an jantoto musique, ɓiɓɓe am ɓe jantoto musique. En yewtii ɗo wondema musique no harmi. Na en hooti tun de ka suudu jilo ɗen, kasetiji ɗi bugoɗen ɗum. Sina ɗum, ɗum kañum kadi a jonnay message mo ɗumannata ko. Ko ya eto jama on jannga. Waajagol ngol non tun marsata. Argol innugol ñande ñande en waɗu bayaanaaji ñande ñande marsata. Ko ya ɗittu jannga. Haray ko ni in ɗon ko ɗum waɗi hannde ceernooɓe buy no tooña. Ka monde musulman ceernooɓe buy no tooña. Parce que ceernooɓe buy aray winndana en processus laawol no yaltirten e riba ka banque ji, jama on inna wondema ɓe salike yo diina gollitire. Na fii ɓe sali, kamɓe ɓe reeni njuɓɓoodi aduna on dow, ɗum wippitortaako nde wootere. Sa inni a wippitoto, mi sikke yi Afghanistan ko feƴƴi kon to ka. Ko diina ɓe wonno e gollitiri, kono ɓay ɓe addi nde wootere, ɓe wi ɓe ɓen vup. Marsoyno? Marsaali. Na laamu maɓɓe ngun iwtun jama on ka buy arti ka wonno ɗon. Voilà. Ko yo yimɓe ɓen jannde, ko ganndal ngal waaw ma waylude. Ko ganndal ngal waaw ma transformude. Hara hiɗen tori jama on accutugol musique on kadi, ko ya desudu accutugol. Si tawi woni wonkii ma ki jaɓaali fuɗɗo janngugol, jokkondira e ɓe moƴƴuɓe ɓen, iwra e seeɗa seeɗa. Jooni ko sukaaɓe ɓen mi woni yewtude ɗum ɗo. O darsu mo heɓuɗen hanki jemma. Ko ɓee ɗo yewti en kon. En fuɗɗike yiwde ɗo intérêt makko. E ko wiyetee kon aqida, a heɓi selluɗo. Kon ɗum ɗon tun wowma accintinde musique, zina, e ko nandi e mum. Ɗum ɗon aqida selluɗo heɓɓotaako e bayana, o heɓɓoti wo darsu. Jokkugol jannga. En anndi ko ɓe maakuno kon hanki, janngugol ngol ko la budda janngi. Fof Fii honno? Na fii ko wonɗen janngude kon ngal école men, fii diina men kan, fii Allah. Ma annden mo. Haray, merci beaucoup. Ok, voilà. Assalamu aleykum. Haray ko ɓeyditugol toujours e ko ɓee ɗoo lanndii kon, ɓay ko lekki ki wonaa ɗaɓɓeede. Haray miɗo conseilla kadi sukaaɓe ɓen yahugol ndaara jokkunooɓe musique acciti ɓen arti ka diina. Naam. Interview ɓen ɗon wano Luun. So yehi o yi'i, o ndaari ka internet, tappo Luun, heɗitoɗon kanko ko honɗum o wowli. Jooni Luun inni alaa ko o heɓaali e nder musique. O wi'i façon oto on fof o sooduno, o waɗi ka kuuru makko. Haa o miijii ko otowal hongal wonata ngal o heɓaali, tawi ɗum ɗon alaa. O yilti, o ataaki fii ka rewɓe. O heɓi façon on fof. O yilti, o ndaari ka mbuuɗi, o heɓi fof. Kono ɓay ɗum ɗoo fof ɓuttinaali mo ɓernde. Ñande o arnoo ka diina Lislaam, kanko tigi jooni o jooɗii, o yewti, o wi'i haa hannde ɓernde makko ɓuttaali. Ila nde ma o tagaa, hari ɓernde makko ɓuttaali wano ɓuttiri non ɓay o naati ka diina Lislaam. Jooni non kanko ko ngol ɗon laawol o rewiri haa o hewti ka o hewti ɗon. Si kanko o yewtii ɗum ɗon, ɗum ɗon no gasa waaway ñawndande en enen, sabu ko résultat ji ɗin ndaareten. Si tawii hiɗen yewtude fii Lislaam, ko résultat jokkunooɓe diina kan waɗi haa jooni ɗen yewtude, parce que diina kan fuutataa ka. En innay jooni mawɗo ko wonnoo paykun o jentino musique, à un certain temps o tawi ko meere o acciti. En innay waɗugol sport, on tigi wanno e paykuyaagal, ɓaa hewti certain temps o acciti. Kono diina kan, ila ka wonɗon ɗo e ɗii duuɓi ɗo, no nawyirɗon non, ka nanngirta on, ko non yiɗirton. Jooni yo on tigi ndaaru jokkuɓe ɓen, ko honɗum e résultat ɓe yaltini ka musique. Ɗum ɗon no waawi. Ma yahon ndaaron Mélanie Georges, on ko aray ɗon anndi mo ko française jo, ɓe inna James. Aray buy e mooɗon ɓe aray ko génération meɗen. Hay ka saare ɗo o ari ko arno spa ɗo, o arno visite ɗum ɗo fof, o waɗi touristeyaagal. Hannde haray en fof hiɗen sutii o buumike complètement. Hiɗen sutii ko honɗum woni e yewtude kanko e français ɓen ka radioji. On ɗon kañum kadi en alaa naatde ɗin ɗon détail ji. Haray si en ndaari no gasa ɗum ɗo, enen tawɓe woɓɓe e meɗen alaa yawde ka darsiji, no gasa ɓuytana on tigi fii jentitagol ngol musique. Jooni non, tan on no fanɗi, kono toɓɓun gootum pet min mi faalaa wasiyagol. No gasa mi heɓitataa feere tummbondirgol e mooɗon, mi annda. Haray piihun gootum no lorrude hannde jeunesse on, tentinii ka portooɓe ɓen ka wonɗen ɗo. Haray non hinaa ko fawondiri e musique, kono koko nannditata e muuɗum, koko wiyetee kon casino. Miɗo yamira kala e mooɗon annduɗo ko woni casino, maa mo annda, wata o tefu o annda few. No gasa mo annda won waawi nde min mi annda ko woni casino. Casino ko jeu. Haray so on ndaari wano Bourse ɗa, Place de la Bourse, casino wal molnaangal no ɗon. Casino no Welkenbourg, Hollande, no ca'e ɗen fof. Ɗum ɗon ko drogue mo gouvernement on légalise ka leydi maɓɓe ɗo, ɓe ninsiti kono sariya on gayni ñoƴƴude, waawataa ittugol. Yimɓe maɓɓe ɓen no perdude e muuɗum jawdi muuɗum ndin fof. Ɓe warto sabu muuɗum, ɓe lorro sabu muuɗum. Mi yiɗataa ɓiɓɓe meɗen ɓen ukko e mum. Jooni non mi anndi Gineeɓe ɓen ukkike moƴƴa. Mi seeditike min tigi suka wonɗo Alman, ka goɗɗo, tawi ko hoolaaɗo, parce que ko on ɗon wonno hoolaaɗo on hakkunde maɓɓe. Goɗɗo ƴetti 10 000 euros halfini mo e Afrique. Kono jaka o joua e casino. O immi o yahi, jemma gooto o perdi tun 2000 euros. Jooni non tawi hettugol on 2000 himo hoolaa, vraiment sattanii mo, ko honno o warrata? Woni jooni yo joue kadi 1000 euros ndaara so hetta. Parce que heɓugol ko e 10 000 e casino ko rien du tout. Mono faalaa non essayude yo yaw ka internet o tappa. No woodi casino gratuit fii essayugol. Hara yi'ay. Sa misi 1 euro ko 36 euros. Sa misi 2 euros ko 72 euros. Donc ko non wonɗaa e ƴawrude. Donc mise on. Jooni non o misiti kadi 1000 euros woni 3000 perduɗi. À la fin ɓayna mi juutin 10 000 on fof perdu. Ɓay o yahi wi Afrique arti, o lannditi mo mbuuɗi ɗin, oya tawi alaa fof ko wiya si wanaa o wiɗi casino. Min tigi mi tawano intervention. Kono ko on to ɓe sakkitorno, ɓaawo mara ka o yoɓa ɗi. O wi'i lan, o wi'i yeetano lan, o miɗo joganii mo 10 000. So o jaɓay 50 euros par mois fodde miɗo ɗo, awa sinaa ɗum yo nanngan men warindira ɗo. Min tigi mi wi'i suka on, mi wi'i jaɓu. Mi wi'i jaɓu 50 ji ɗin, parce que sa jaɓaali on 50, a hettataa fuy sariya on alaa. Jooni non, enen o sukaaɓe on ɓe ɗo, min si tawi ko bayana mawɓe, mi wolta fii nde yewtere, parce que mawɓe ɓe yahataa casino. Kono enen wonɓe ƴoƴude ɓen, mi torike en. Kala mo anndaa casino, wata o anndu. Kala e mooɗon annduɗo, mi torike on, on fof mooɗon, haray wata gooto naatidu e ɗum ɗon. Woni non ko ka téléphone jouoton, woni ko ka casino wal tigi yahoton, woni ko tikeeji ɓe okkata on gratuit ka yaasi fii on essai, ɓay ɓe waɗde ɗin ɗon piiji fof. Haray ko drogue lorruɗo. Mi yi'ii garagiste jo no ƴetti garage on fop o joui. Otooje ɗen fof pariiɗe. On dogiino fewndo ɗo Verviers, o yaariino e leydi ɗuma ga suuɗagol. Mi yi'i ƴettuɗo ko mari kon fof kadi, suudu mum ndun e mbuuɗi ɗin e kala ko mari. O inni rouge, ɗon anndi ɓe mari joué, inna rouge ma noir. Inna miɗo woni sûr ko noir arata. O wallini ko o mari kon fof, noir ari kadi. Woni double, ko noir o wi, noir kadi yalti. O hendi double mbuuɗi makko ɗi. O ƴettiti fof, o wallini woni ko rouge arata. Noir ari. O perdi. O perdi fof. Donc haray na junnugol na ɗum darsu wonɗen e mum. Kono haray miɗo torano en, en fof yo Allah dandu en ɗum ɗon. Haray ko nden toɓɓere mbalno ɓeyditugol e ko yowndiri kon e lorrayɗi ɗin. Haray ñande ko e yewta e fii mum, hara ko enen sukaaɓe ɓen tun e ko nannditata e sifa ɗi ɗon piiji. Assalamu aleykum. Ewa, min haade ngarde ka darsu men fii musique, Sey Bachir ɗo, faala ɓeytande ko seeɗa ko fii ko ñawndira yimɓe o ɓe gin dar musique men, inchallah, faala ɓeytande no goɗɗum. Naam. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Haray ɗo yewtere nde yewtike, nde nani kadi nde faaminike. En tori Allah subhanahu wa taala on newnan en haray ko inte kon gollitorgol. Amin. E haray ko ɓe yewti en kon ɗo en andi bone mum on. Haray ɓe yewti en kadi solution ji ɗin, gooto kala maɓɓe addi haray pehe ɗe tawata ɗe fof ko ɗe labaaɗe. Immorde e etagol janngugol ngol, e nder janngugol ngol, haray a heɓoray ɗon ɗen iman. Wannen kadi, innen kadi, kala waawɗo accitude ni ni, parce que na fof woni gootum. Woodi woɓɓe hara, alhamdulillahi rabbil alamin, si ɓe nani goɗɗum hannde no harmi ɓe accitay ɗon. E inata ɓen ɗon ɓe saatu. Haray ɓe waawi ko inte kon accitude. Haray ko e nder ko ɓe yewti kon, ɓe yewti yewtere wootere ton ɗen, haray ko nden ɗon tun mi anndintinta en. Haray ko ɓe inni kon julɗo hita o taƴo e yurmeende Allah subhanahu wa taala nde. O anndi ko ɓuri heewde kon ko seytaan ardiranta suka, ko taƴagol yurmeende Allah nde. Ko innugol no, min waɗɗo ɗi boneeji ɗo fof. Hi min jentiɗo musique, waɗi ɗum ɗo, waɗi ɗum ɗo, waɗi ɗum ɗo, waɗi ɗum ɗo. Min, Allah subhanahu wa taala ɓannitay lan. Allah jaɓanay lan tuubuye. Hi, Allah subhanahu wa taala o jaɓante tuubuye, kanko woni ko fodi. Haray ko ɗum ɗon tun mi innata, ta gooto e men innu taƴike e yurmeende Allah nde. Haray gooto kala e men, yo o yahu o tuuba o rutto. Ɗum anndi Allah subhanahu wa taala nde o yewtayno fii ruttagol ngol, ko o yewti ko fii ɓurɓe ɓen bonde, catégorie Firawna en. Ko o inno, "Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnutu min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a." Allah subhanahu wa taala o inni ko onon yeeto jiyaaɓe an fantinɓe ɓen gedde. Ko ɗum fantinɓe, sikke feƴƴintinɓe waɗi haata ko haa ɗon goɗɗo wata yeddude Allah subhanahu wa taala. Hanno Allah nodda ɓe yeddaaɓe moƴƴa. Ko o noddi ko ɓurɓe ɓen yeddude. Si en ndaari wano Fir'aun, Allah inni, "Innahu kana minal musrifin." Sey ko Fir'auna en woni minal musrifin. Jooni noon ko kati, ko Fir'auna en, ko sifa ɓen nodda. Wonde ma taɗo ɗen, "La taqnutu min rahmatillah." Hita on taƴu yurmeende Allah nden. Sabu noon, "Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an." Allah subhanahu wa taala ko yaafotooɗo bakkaatuuji ɗin fof. Haray min ko mi wasiyoto hoore an taw, mi wasiyo enen ɓe Allah subhanahu wa taala tawni ɗo ɓen. Haray soobe, yehen waɗen ko inte kon miijitagol no ɓe innirno, miijito haa hara yaltiraari ka Walid ibn Mughira yaltir ɗon, "Innahu fakkara wa qaddar, fa qutila kayfa qaddar." Sikki hara miijitaaki haa inna no, "In hadha illa qawlul bashar." Sina ɗum ko sa uslihi saqar haroyta. Miijitoɗen haa waɗen ko inte ko remise en question arten. Allah, "Inna Allaha la yukhliful mi'ad." Allah o luntaako fodoore. So inni en, en arten ko bakkon ɗin ɗen wo ko marɗe o bakkaatu arten, o yaafoto en. En artay tawa en o yaafaaki en. Oh. Haray ko ɗum ɗi marno ko ɗi ɓeytata. Haray e huunde wootere ko ɓe yewti. So be haray ko ko inte Islam, ɓuttu ɓernde, kono noon no metti faamude ngol. Ko inte kon diina l'Islam, ko woni kon nder ton, si naatu mba naatuɗa a wata andude. Ko ɗum waɗi kala ɓe yewti ɗum. Ko inte kon halawatul iman. Man dhaqa halawatal iman. Kala mettiiɗo mbeleduru ko woni kon e iman, o accitata. Ko ɗum ɗon anndi nde sahaaba ɓe yahuno, no, nde Abu Sufyan en, nde ɓe lanndano fii Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, no jeyaa ɗon anndi ko lanɗo o lanndiiɓe, ɓay aru ɓen ka lanɗo, lanɗo lanndiiɓe fii Nelaaɗo, Nelaaɗo on ka maɓɓe. O inni ene, naatuɓe ɓen ka diina mum, ɓe accitay. Naatuɓe ɓen e diina makko kan, jokkuɓe mo ɓen accitay. No jeyaa anndi o lanndi mo piiji buy. No jeyaa ko lanndiiɓe ene, jokkuɓe mo ɓen, ɓe jokkay mo tun seeɗa, ɓe décourage o. O inni, ɓe inni o, on ɗon jokkuɗo mo wo ɓurtay on nanngude. Ɗen anndi sahaabaaɓe. Ko lanɗo on hinaa julɗo. O inni ko nii neɗɗo iimaan. Si goɗɗo woni haa naati e mum meemi, ko yeeso ɗum o yahata. Ko waɗi min, miɗo wasiyo en. Ko yimɓe wiyata ɗo goɗɗo, mo jogii ɗum ɗo, mo jogii ɗum ɗo, maa mo waawi ɗum ɗo, maa mo nanti innde ɗum ɗo, mo woni célébrité e ɗum ɗo. Ko ɓe yewti kon naane, yeyittoɗon ko centre ɓe yewti kon. A taway ɓuttu ɓernde, ko heɓata kon ka nder diina, a heɓata ɗum hay nokku. Sa woni ɗo footballeurjo, reconnu mondialement, a heɓi trophée ɓurɗo on towde e aduna o. Hara ko des millions de on no yimɓe jooɗi yeeso ma no kellande ma. Ñande mettiɗa l'islam on, a taway haa hannde a heɓa sifa ngol welo. Kono enen jibinaaɓe e diina no mettani en faamude. Ma wonde kadi jibinaaɗo e diine hara mo jokki ko ɓeeɗa jokki o wata faamude. Hara min ko minata. Islam on o sakkinana en piiji ɗi fus. Ɗo sikkude ɓe jooɗiiɓe yeeso mon ɗo no yewtude. Ɗon sikkude ɓe ala téléphoneji sakko fof jogii ko. Ɓe ala ordinateur. Sikki ko a neɗɗo siwa ɓe. Est-ce que na e métroje ɓe hedditi ɓen ƴawata ɗen, est-ce que na ɗen ƴawata? Téléphoneji ɗi ɓe jogii ɗin ko ɗin jogiɗa. Ñaametee mo ɓe ñaamata on ko on ñaamata. Kono ɗa ɓuri ɓe piigu ngootum. An hiɗa jogii iman, ɗa watti ɗon ɓernde ma nde no ɓutti. Ala problème. Watti ɗon an a heɓi laahara, a heɓi aduna. Haray kala ƴettuɗo diina kan, ƴettuɗo wo diina l'islam, kanko o heɓi geɓe ɗe ɗiɗi non. Ko ɓe inen kon naane ko ɓuri moƴƴude e du'a, ko "Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan." Ko woni ɗum, ko neɗɗo mo Allah nemini diina. Sa heɓi diina, hara a heɓi aduna, a heɓi laahara. Enen ɓe jooɗiɓe ɗo hannde, est-ce que no woodi métroje fii ɓe hinaa ɓen julɓe? No woodi métroje fii yimoɓɓe? Hannde ni métrowal ka yimowo o, hara ko Tupac ari ɗo hannde. O jindi Bruxelles. Métrowal ngal ƴawi ngal, enen wonɓe wadde ɗo bayana, est-ce que ngal ƴawde? Ça veut dire enen en ƴawi e métroje ɓe ƴawi ɗen ka aduna ɗo. En golliri téléphone ɓe golliri o. En golliri ordinateur ɓe golliri o. En ñaami, ñaami, est-ce que woodi juji fii yimoɓɓe? Ka Lidl, ka Colruyt. Ɗin juji ɗi yimoɓɓe yarata, ko ɗin an waajotoɗo yarata, ko ɗin an janngowo yarata. A heɓi aduna ka heɓa aduna. Ɓe ɓuri ma aduna. Ɗi cuuɗi ɗi ɓe waaloto hannde, tawa courant no timmi, ndiyan no timmi. Piiji ɗin fof no ɗumanni, ka wonɗen ɗo. Kamɓe na ɗo ɓe luwata. No woodi ka ɓe luwata kamɓe, suko fii yimoɓe nokku go hara no foti ɓuri ɗo. Sike ko woni woni yewtude ɗum ɗo. Sike buy no ƴetti l'islam o, sa ƴetti l'islam hara a woni arriéré. An a perdi aduna. A gañike. Hara a heɓi aduna, a heɓi lahara. Wattino ɗum ɗo fof maayen, tawa kamɓe ɓe ala yeeso ton fus. La khalaqa lahum fil akhirah. Ɓe ala geɓal ton. E tawi non an hara a iwu e ɗum ɗo, yohuɗa ka ɓuri ɗum ɗo. Islam ko perdi. Haray sukaaɓe, Islam na perdi. Haray Islam, mo heɓi Islam, hara o heɓi fuu. Min ɗo, mi waɗa témoignage on e hoore am. Fus mi yi'aali ko lorrimmi e diina an kan. Ko mi yi'i, ko nafoore, déjà miɗo huli, ta taw hara ko ga Allah on jontude e moƴƴereeji ɗin. Tellement miɗo yi'i neema e l'islam. Kono, wonande mo faama ɗum, o sikke kanko sa ƴetti ɗo diina, goɗɗo no watti ɗo kaftani, ma ɗum woni, haray si winni fus ko anndi ala, ma fus ko mari ala, fus ko woni heɓude ala. No, hiɗon fota tek si tawi o ɓuraama. Ko sat déjà en inni o ɓuriima, sabu non haray ɓuttu ɓernde ko wondi kon, nokku a wata heɓde ɗum sina hara jogoɗa ko o jogii ko. Miɗo tori Allah, yo Allah subhanahu wa ta'ala tabbitu en ka l'islam. Haray ko mi yewtiri ɗum ɗo, ko ɓe yewti kon naane wonde, haray ko ma ndaaren no yimɓe wuuriri non, haray islam men on ko islamu yurmeende, ko islam mo tawata soobee si tawi woni a naati ton, a yiyata si wona nafoore. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aleykum salam. Hay e ndaaro ɗo leer men o yoni, inchallah. En heddori 20 minutes fi fowtagol, après itten ko je bismillah. Ma Cheikh ɗen waɗande on du'a waɗande, inchallah. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Walla mi lanndo ɗuma gooto. Onon aroyooɓe jooni ɓen ɗo e en fof meɗen en artude ko fii athlétisme aroyten ɗo. Haray mo kala miijitoo ka hoore muɗum, est-ce que en fof meɗen en arka leydi ɗo tawi ko en athlète ɓe ka no woodi tawɓe ko ɓe athlète? Ɗum ɗon mo kala e miijito artoya. Lanndal luggungal. Cheikhana Amadou, ay ko no fewndi ɗo. Amin. Ɗum emen gasi min Muhsin ɗo e laawol kisal. Ara inchallah ɗon gila min juuli subaka on, min heɓi darsi ɗiɗi, min heɓi darsi anndintinɗo men fii waɗugol askar. Min heɓi kadi darsi inchallah tedduɗo mawlanaaɗo meɗen ko conseillé men sukaaɓe ɓen fii bone musique inchallah. Walhamdulillah, hannde men wonɓe ɗo ɓe fof inchallah mi acciti musique. Donc min tagi ni kadi onon kadi jentiɓe ley fof inchallah on acciti musique. Torki Allah subhanahu wa ta'ala waɗi min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsan. O yaagidina sifande jonde ɗo inchallah. Assalamu aleykum. Barakallahu fiik. Min kadi min nanata, mina wela. Naam. Alay, iɗon e direct e laawol kisal. Aw. Jooni haray ɗo ɗon fala en yewta en ɗon konnguɗi seeɗa. Aw, mi weltani jama on, tigi tigi on ko ɓe suivi kam, ko ɓe suivi kon darson ɗo, ko laawol kisal. Haray toujours mi inviti jama on ɓurtugol suivugol laawol kisal. Darsuji ko kadi darsu Oustaz Abdallah on ara e 20 heures, inchallah. Inchallah. Aw, assalamu aleykum. Cheikh Alama Didi. Naam. Haray yewta en seeɗa. Haray noon ɓee ɗo, c'est un psychologue et c'est quelqu'un qui est très, très motivé dans la communauté. C'est un frère, depuis le début de l'association Al Muhsinun, himo tawa. Haray yewtane en seeɗa, barakallahu fiik. No ɗuuɗata ko mi yewtata ɗo, parce que jama on jentike waajuji ko woni waɗde ɗo ko mbila fuɗɗa. Haray tun mi nayi ɓe tawaaka ɓen, yo ɓe jannu laawol kisal ko tawni ka téléphone ɗo. Haray min weltani karamokooɓe seeniiɓe ɓen, ɓe seenaaki ɓen kadi haray min miijo fii maɓɓe, inchallah. Inchallah. Haray ko ɗum. Barakallahu fiik. Cheikhana Wuri, yewtane en seeɗa. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray jama o fof salminaama, weltanaama, inchallah. Haray programme ji ɗi no feƴƴude no labira haray. Ko suuti ɗon e ko on suutaaki moodi, haray hunde no feƴƴude no labira, inchallah. Alaa gondi joɗɗina ɗo yewtere. Barakallahu. Karamokooɓe naddaga ko waɗa yewtereeji moodi. Cheikhana Al Qurayshi. Bon, min ko piwon gootum woni waɗde, lahiwrade ɓeyngu am. Kadi ɓiɓɓe am ɓen fof. Salamu aleykum. Machallah, c'est mignon. Ça se passe bien. Ah, min kadi mi wirike ɓeyngu am. Min men. Onon kadi kay. Onon kadi kay. Mais évidemment. Jooni haray, assalamu aleykum wa rahmatullah. En e prochaine darson, inchallah. Haray mi anndi noon ko séminaire Laawol Kisal Al Muhsinun woni moɓindir ɗo sukaaɓe tun, inchallah. Barakallahu fikum, assalamu aleykum. Ayoub, Mariam, Khadija, o. Khadija. Haray o ko musiɗɗo am, o wela mi fii Allah. Machallah. Ko kanko pooɗi mi ka Muhsinun ɗo. Wa kadhalik. Haray lan toɗi kala wonɗo ka Laawol Kisal ɗo, yo waɗan mo du'a. Machallah. Allah tabitin mo. Amin. Allah sellin mo. Amin. Haray ɗo e nettani Muhsinun fof, jiɓɓe ɓe fof, inchallah. Inchallah. Ma salam. Assalamu aleykum wa rahmatullah.